Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Albarka. Inchallahu, haray bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, summa assalatu wassalamu ala ibadihi allazina stafa. Alhamdulillahi ala ni'mati l-islam wa kafa biha min ni'ma. Summa assalatu wassalamu ala ashrafi al-anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi wa ala kulli man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma ba'd, fa ayyuha al-ahbab, uhayyikum bi tahiyyatin islamiyya, qailan lakum, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, mi salmini on salminaango l'islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna, yo toro Allah, yo Allah waɗu en en fof meɗen jeyaaɓe yimɓe aljanna. Haray en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala kadi on pooɗuɗo balɗe meɗen haa o tawni en nde ñalaande ɗo, ñalaande juma, ñalaande ɓurnde moƴƴude e ñalɗi ɗi Allah subhanahu wa ta'ala woni ko tagi. Haray hannde kadi en fotti o radio meɗen ɗo, o radio nodditirteeɗo Laawol Kisal. Yo toro Allah, yo Allah hisin en, hisina ɓe uddituɓe o radio, hisina kala waɗɗo yewtere o radio, hisina kadi kala wonɗo e waɗde yewtere e heɗaade o radio ɗo, kala ka waawi wonirgol e hoore laalagal aduna o. Haray hannde o kiikiiɗe ɗo kadi ko kiikiiɗe kadi jeyaaɗo e kiikiiɗeeji, hara na sifa kiikiiɗeeji woowuɗi ɗin. Hannde ko homɓe wonɗen e jaɓɓaade o radio ɗo? Ko mawɓe meɗen, karamokooɓe meɗen, ceernooɓe meɗen, tedduɓe meɗen, jeyaaɓe e meɗen kadi. Haray ɓe neeɓuɗen nanugol innde muuɗum, hawnaaki hara buy naniino innde maɓɓe, woodi yi'uɓe ɓe, woodi kadi ɓe yi'aari ɓe, haray hiɓe maake Fadilatu al Akh al Fadil Docteur Mouhammad Tahiru Diallo. Haray Docteur Mouhammad Tahiru Diallo, haray ɓee ɗoo ko jibinaaɓe e hitaande 1976 e nder leydi Senegal, haray Dakar. Haray Docteur Tahiru Diallo, haray iwdi ndin, haray ko iwdi Lagine. Inda précisément kadi haray Labe, haray Leeluma kadi, haray ka wiyetee ɗon Sebhori. Haray Docteur Tahiru Diallo, haray ɓe waɗi ko wiyetee kon dirasa ibtidaiya on, fuɗɗagol janngere école primaire ji ɗin e lekkolji sertuɗi buy, haray e nder leydi Senegal, ɗum ko Dakar. Haray ɓe janngi kadi e juuɗe cernooɓe heewuɓe non, hara cernooɓe ɓen ɓurɓe heewude ɓen kadi ko iwruɓe ka leydi meɗen e nder leydi Lagine. No tawa e ɓen cernooɓe mawɓe tedduɓe kadi jannanɓe en Docteur Tahiru Diallo, maaketee ɓen Alhajji Ba, haray wonɓe Senegal ɓen buy hino humpiti ko homɓe wiyetee Alhajji Ba. Si ɗum ɗon feƴƴi, no tawa kadi e cernooɓe kadi mawɓe ɓe Docteur Tahiru duɗi e juuɗe muuɗum, haray Oustaz Mouhammad Diagne Diallo, wonnooɓe mudiire lekkol on. Haray no tawa kadi e cernooɓe mawɓe, mawɓe meɗen tedduɓe, ɓe ɓee ɗoo duɗi e juuɗe muuɗum, Oustaz Fayir Ba. Haray Docteur Tahiru Diallo, ɓay ɓe gayni ibtidaiya on e lekkolji sertuɗi e nder Dakar, ɓe waɗi idadiya on ko wiyetee kon collège, haray e o lekkol wiyeteeɗo Al Falah, wonɗo e nder Dakar. Haray Docteur Tahiru Diallo, ɓay ɗum ɗon haray feƴƴi, Allahu subhanahu wa ta'ala o newnanno ɓe, tawata ka ɓe gaynitoroyta jannde maɓɓe nden, haray ko saare jeyaande e ɓurnde teddude e ca'e, haray saare ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam belna, saare ka tawata Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, haray kala e mooɗon wowɗo maygol Madiina, haray hina o wartiiɗo, haray ko mi tefanoyayɗo mo yawmal qiyama, yo Allah mooɓindiro e Nelaaɗo makko on ka aljanna makko. Haray ɓe duɗino e o université Jamia Islamiyya bil Madinatil Munawwara bil Mamlakatil Arabiyyati Saudiya. Haray docteur ko ɗon ɓe janngi haa ɓe hendi licence maɓɓe on, ɓe waɗi master maɓɓe on, haray ɓe haaɗaari ɗon tun, haray ɓe wakkili kadi haa ɓe hendi ko wiyetee kon doctorat maɓɓe on. Haray ɗum ko hitaande honde? Haray ko en 2011. Haray docteur noon spécialité maɓɓe on, ko ɓe waɗi takhassusu maɓɓe on, haray ko ngal ganndal wiyeteengal usulul fiqh. Haray ko ɗo woni ko ɓe yewtanta en. Kala ko hatonjinɗen e lannde, ko yowondiri fii ngurndan meɗen, e mayde meɗen, fii ka diina ka tagaɗen fii muɗum, ko tawata Allah daali, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Lannde maranooɗe ɗen fow, lande ko jaabanoo kon fow, tawata haa jooni hakkille maa ɗe waawaali heɓude ko darii e muuɗum. Haray ɗe fof men torike on yo on artir ɗe hannde onon ɓee heɗitiiɓe, hewtinen ɗe Fadilatu Docteur Mouhammad Tahiru Diallo, fii yo ɓe waawu en ñawndande ɗe. Miɗo toranoo ɓe kamɓe Allah subhanahu wa taala, kamɓe docteur, yo Allah hawrindin ɓe ko yaadi e nde deftere Allah e sunna Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Haray yo Allah waɗu yewtere maɓɓe nden hara ko khalisa li wajhillah, hara ko fii Allah woni ko nde yewtira. Enen heɗiiɓe ɓen kadi, yo Allah waɗu en ɓen yimɓe ɓe hino heɗitoo yewtere, ɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon, hara ɓe naftora. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alayh. Haray docteur, marratan saniya, meɗen wi'a on ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ko saɗi mooɗon, ko tooli, men sanni on, men jaɓɓike on e o radio wi'eteeɗo Laawol Kisal. Haray men jonnitii on micro on. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama fota ko ardinirɗon ɗo. Yen tori yo Allahu hawrindin en e sowaaba, o arsika en laɓɓinande mo e muraaɗi meɗen ɗin fow. Haray miɗo weltori on fota non on fof. Tentinii non ɓe daraniiɓe sugu ɗee duɗe e ɗii rajooji ka ganndal lislaamu saakite, ka yimɓe ɓe ɓeydondira ko yowondiri e diina maɓɓe, haray ɗum ɗo hino weltina julɗo kala. Tentinii non on tawayɗo himo tawa e ngol leñol mawngol ɗo, woni leñol Fulɓe. Ɗen tori Allahu ɓeydan en tawfiq. Ko ɓe werni kon kadi mi weltori fota, haray miɗo jonnitude en konngol ngol fii wata en tonngu jamaa on e lande ko ɓe habbitori kon. Torɗen yo Allahu hawrindin en e sowaaba, o wawna en jaabaade yeru ko woni e arde kon. Kala kadi ko anndinaali en fewndo ɗo, ɗen tori yo udditan en ganndal muɗum e faamu muɗum e laawi arayɗi. Amiina ya Rabbi. Naam, jooni haray docteur, men salmini on, haray men weltori seena mon on, haray men inni on ko saɗi ko tooli ko radio Laawol Kisal. Jooni haray ɗo men artirde ɗo fii lande ɗo, inchallah. Awa, bisimilla mon. Hito ngon no laaɓude fewndo ɗo? Eyi, ngo laaɓi. Ni no laaɓi. Awa. Naam. Awa, inchallah. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray no anndirɗen non, e jumaare be haray hiɗen mari yewtere Islam ka radio men Laawol Kisal ɗo ɗe. Haray no nanirɗon non ko Oustaz Abdallah en présentani en kon ɗo, docteur Mouhammad Tahir en. Torike Allah yo Allah lanɗo on yoɓu ɓe Jannatul Firdaus ala ko ɓe seeni kon ka radio ɗo, faamingol en lande jilɓanɗe en seeɗa. Haray noon men activi fii lande ɗen, haray kala marɗo landal himo waawi waɗde *61, ko ɗum woni étoile 61, inchallah. Haray ɓe jaabano en mberu wo ko Allah lanɗo newnani ɓe, inchallah. Haray lan udditande adiiɗo waɗde on ɗo, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori ko 7065. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko min? Naam, haray docteur no jenti on ɗo. Ok, assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ok, min lanndal ngal ko fii affaire ittugol sadaka. Naam. Si tawi goɗɗo no faalaa ittude sadaka jooni, wano par exemple, menen wonɓe ɓen ka leyɗe ga, e hara on tigi ko jonnu ka men ton, est-ce que ittugol ngol jonna, wano ɗo ni jooni ton tigi no faalaa hirsude, ɓe defa, ñaame, ɗum ɗon kadi no waawi wasi on ka haray ko ittugol jonna tampuɓe ɓen, ɓe waɗa dépense wano balɗe ɗiɗi ma yontere, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude ka ko defugol nde wootere ngol, si tawi faaminike. Hara ko sadaka ni tun, wonaa wondema ko zakka ma ko farli. Ko on tigi faalaa yaltinirde ni tun sadaka on? Ye, hara on tigi anniyi tun jooni sadaka, inna ɓa haray no faalaa ittude tun sadaka, waɗa dammol ma ɗum si ko nagge, ko on tigi mari feere wo, ma gerto, ko on tigi mari feere wo. Non. Ɗum haray en waawataa innude ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴande fow. Sabu non ɗon, mo kala ko kanko anndi ka o woni e yaltinde sadaka on ɗon, ko honno yimɓe ɓen wa'i ton? Ko honɗum woni ko ɓe ɓuri hatonjinde? Si himo tanjini, si o hirtii dammol kol maa nagge ngen, o sennditanii ɓe teewu on, maa o nodditii ɓe, ɓe ñaamii e muuɗum, ko ɗum ɗon ɓurta ɓe nafude, haray yo waɗu ɗum ɗon. Si o tanjinike non, haray ko ƴettugol mbuuɗi ɗum ɗon on, sennditana jamaa on, maa ɗum warrugol noone goo, haray ko kanko ndaarata ɗon ko honɗum ɓuri yaadude e on nokku mo o faalaa yaltinde sadaka on e muuɗum ɗon. En waawataa innude ko ɗum ɗoo ɓuri moƴƴude fes, sabu non nokkeeli ɗin hino serta, yimɓe ɓen hino serta, no ɓe hatanjiniri non kadi hino ɓurda. Haray ɗon mo kala ko kañum ndaarata nokku ka faala yaltinde sadaka on ɗon, ko honɗum o tanƴini ɓurta ɓe nafude, ɓurta ɓe wallitaade. Ok, wano ɗon kadi toujours ka sadaka ɗon, wano ɓaa mi nanay ɓe na si on tigi hoydi goɗɗo ni, mo itti sadaka, haray so itti no harmi. Est-ce que non si on tigi yeetike on tigi, ta ittana nde min o mi nani ɗum ɗon no harmi? On tigi non ittanima sadaka on, haray a heɓay ɗon an kadi bakkaatu, ka haray on tigi tawa kay mum? Hara on tigi o hoyɗani goɗɗo? Non, par exemple, ni no yimɓe hoyɗirta ɗo ni, ɓe inna ɓe hoyɗi on tigi no itti, no hirsi ni, ma ɗum hino itti sadaka. Ye, o ɗon no goɗɗo non yeeto ma inna lan hoyɗi, lan hoyɗuma, ɗa itti sadaka. Inna non, a, min de mi nani ɗum non ko golle seytan, haray tigi tigi on, taw on ittana. Kono toujours ɓe wolana mawɓe ma ɓen, ɓen to lando woɓɓe inna, si ɓe itti haray si tawi no harmi ko wowluɗo on mari bakkaatu. Kono an on sa inni si ɓe itti tawe ittane quoi, haray si ɓe itti a yarlaaki. Kono toujours ɓe kontina ɓe itta ɗon, haray an kadi a heɓay ɗon bakkaatu. O wayi, on tigi si o tawtaade ko ɗum ko ɓe woni yaltinde ɗon, e ko ɓe woni ittude ɗon sadaka, haray o tawataake kadi ka bakkaatu. Ko kamɓe ittuɓe ɓen, ko kamɓe woni ko nanngitirte, si tawi no woodi ton ko nanngitirte. Haray noon kadi innugol ko golle seytan, si on tigi no hoyɗi goɗɗo goo no yaltina sadaka, en waawataa hewtinde muraadu ndun ton. Goɗɗo hino hoyɗa koyɗi, amma innugol haray ɗum ɗo ko golle seytaane, maa ɗum hino hewti nokkeeli goo muutiiɗi e harmugol, haray en hewtintaa ton, en innay tun, on tigi wata o tewto koyɗol ngol, koyɗol ngol wata waɗin mo hay e huunde, wata accin mo hay e huunde. Haray ko ɗum ɗon waaweten wi'ude ɗon. Kono noon kamɓe, si tawii ɓe waɗii ton goɗɗum, hara bakkaatu hino e muuɗum, ko kamɓe waɗuɓe ɓen woni ko ɗum ɗon jokkata, wonaa kanko haɗuɗo ɓe waɗugol ngol. Allahu a'lam. Ok, awa, njaaraama buy, albarka, Allah ko mbaraaji. Amin. Naam, awa, aray, si ɗon lanni lan udditande hikki ɓen ɗon, inchallah. Naam, assalamu aleykum, ɓe naatirɓe email, Nene Isatu. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko parce que kon ko wol ɗon goɗɗum e mum waɗi. E donc noon min cukkun kala e saha mi miijitoto ɗum. Jooni noon haray miɗo landi ɓay haqqille am ɗe yahay e ɗum sowndo kala. Est-ce que haray ko on ɗum, tawi miɗo mari problème? Kaarijo ɗo, on tigi waɗay huunde kaari ma huunde kaari waɗay mo? Ko fuɗɗi sifaade ni, oɗo heɓoyay boobo ni, oɗo heɓoyay boobo jiwo, goɗɗo goo yamen noon heɓi ɗon, on ɗon boobo ko innuno. Masala. Ɗum fof tewtataake. On tigi no waawi wowlirde noon hawrondira tun e koddoruyee Allahu. Ɗum ɗon on tewtataake, on tigi o jogitataako hay e huunde e sugu ɗin haalaaji. Wonaa ko on ɗon wi'i kon waɗi si tawii oɗa heɓiri noon boobo. Allahu muuyaniino, on tigi o heɓayno boobo gila neeɓi. Si tawii himo sowino, ɗum ɗon haray ɓanngiino wondema ko boobo suddiiɗo woni ko oɗo jibinta. Oɗa noon si waari o wowli ɗon goɗɗum ɓaawo muuɗum, kon ko o wowli ɗon changeata, waylata hay e huunde e koddoruyee Allahu on. Si tawii on tigi wowli ɗon goɗɗum hawrondiri, goɗɗum hawrondiraali, ɗum ɗon on fof wonaa ko tewtetee. Hay e gooto anndaa ko wirnii. Ko yeru ko Allahu hoddiri woo, ko ɗum ɗon woni ko wonata kon. On tigi hino wi'a ɗum ɗo, ronkoya wonirde noon. Haray wata hay e gooto hilnir hoore muuɗum miijagol sugu ɗum ɗon. Sabu noon, si o warri noon, hino gasa ka o tampina hoore makko, wurin ka ɗum ɗon naɓa mo e finndeeji goo e fiɓugol goɗɗum ngoo ko tawata yiɗaa e shari'a on. Haray on ɗon ko wonnoo e wi'ude kon, o hottoto tun woni, wano yimɓe hottorta noon. Woɓɓe aray hotto, inna haray hannde a heɓay huunde weltinde ma. Haray noon on tigi si o yalti, o fotti e goɗɗo, o inni, "He, oɗo dey miɗo yiɗunoo mo yi'ude." O inna, "Awa, haray ko ɗum ɗo oɗa wi'unoo." Haray ɗum ɗon fof ko kotti noon, yimɓe ɓen ɓe hottoto ɓe wowla, hay e huunde e muuɗum jogitataake, sabu noon fof ko e dow koddoruyee Allahu yahata. Ɓee ɗoo ɓe wowli, ɓe wowlaali, ko ko Allahu hoddiri kon, ko ɗum ɗo woni ko laatotoo kon. Naam, haray mi anndaa si ɓee ɗoo haray faaminike. Ƴettan goɗɗo. Ene Isatu on o ngayni? E ɗon haray miɗo faalaa annde, an non wonɗo miijaade on cukkun kala e saa'i, ko honɗum haanɗaa waɗde? On tigi ko yo eto, o ittan miijo ɗon e hakkille makko. O eto kanko hara ngo miijo ɗon, o accaali ngo foola mo, maa ngo dolna e hakkille makko. Sabu non yimɓe buy ko kañum tampintinto, ko kamɓe wonata e muutingol miijo ngon e huunde kaariire, hara non wonaa ko hatonjinnoo e muutingol miijo e muuɗum. Ɗum ɗon yaha haa wontana on tigi sonja. woɓɓe wurin nawnira ɗum, woɓɓe iwa ɗum waawa sowonsinaaɓe. Haray ɗum ɗon on fof ko aaden on haɗanta hoore muɗum ɗum ɗon. Si sugu ngon miijo ari e on tigi, yo uusinno e seytaane, ma ɗum o janto Allahu. Haray o miijo o hilno goɗɗum goo. Amma ɗum ɗa yo taƴu ɗum ɗon fes, o hoolo wondema hay e gooto anndaa ko wirni, hay e gooto wowlata goɗɗum, ɗum ɗa wonira sabu kon ko on ɗon wowli kon. Fof koye juuɗe Allahu woni, ko kanko hoddirta ko wonata kon e ko wonata kon. Haray ko on tigi ñawndenta hoore muɗum ɗum ɗon, o haɗito ka baŋŋe miijo, fii wata ɗum ɗon foolu mo haa sonja mo. Wallahu a'lam. Ah, barakallahu fiik. Faami. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, docteur, ɗo mi udditan woɓɓe ɗo, haray woɓɓe no nelilan ɗo nelal, ɓe maaki ɓe nani e fatawa mon fii ka riba ɗa, wondema, par exemple, sa ƴetti transport, a yehi tawa cewɗi, chauffeur jon jogaaki, an kadi a jogaaki, cippoɗa ɗon non e bitiki, hara on ɗon kadi jogaaki cewɗi jonnamo, par exemple, hara ko wona 500 ma 1000, inna yo jonne ɗon coggu ko jonnata kon chauffeur jon artana heddi ɗin, wo hara ɗum ɗon naati e riba. Wo jooni noon wona sonnaaɓe ni no yarata ni, wona haajuuji ma fottugol, inne yo walline wona 5 euros ni. Jooni noon hara ooti ko 20 jogii ma 10. Jooni noon ko 5 o duwa wallinde, kono ɗaɓɓa ɗon cewɗi haa o ronka heɓude, hara gooto noon no jogii 5. On na noon jonnan luɓan ɗum ɗon jogoɗaa o 10 ɗo haa sen yalten sen si jonnitalan 5 on. Wo si ɗon kadi haray naati riba. Naam, ko damal gootal ngal noon. Ko ɗum ɗon innetee riba nasi'a, woni riba nettingol. Sabu noon oo ɗoo ko jonnata mo ɗon 5 euros on, e hino o ƴettanii mo kanko euro ji 10. Hino waɗɗii nde o jonnata mo oya 5 euros luttuɗo. Haray nde ɓe waynondira wonaa yo hay e huunde luttu hakkunde maɓɓe. Ko go'o, oo ɗoo himo mari cewɗi o sentana mo, maa ɗum o ñawla mo. Si o ñawlii mo, awa, on tuma o tamo ko o ñawlii mo kon. Kono nde o accirta mo ɗon 10 euros on, o inna awa haray jonnan 5 euros ko lutti kon on tuma, haray riba nettingol ngol naatii ɗon. On riba ɗon non ko kanko ɓuri ɗuuɗude e ribaaji ɗin. Ɗum waɗi si tawii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "La riba illa fi nasi'a." Ɓe maaki e hadiise goo, "Innama riba fi nasi'a." Kaka nettingol riba on woni. Woni ko ɓuri kon e riba on ko ɗon woni. Sabu non ɗon yimɓe ɓe wattanta yila e muɗum. Ɓe yanay e muɗum, ɓe wuura e muɗum, hara ɓe anndaa ko riba. Ɗum ɗon non hino naada ɓe e damal ko harmi, hara ɓe anndaa. Haray ko ko janti ɗon ɗo hino naata e ngal damal ɗon, woni riban nasi'ati fi sarfi. Wallahu a'lam. On jaaraama, yo Allah waɗ ɗo joddi aljanna. Mi udditande hikki ɓen ɗo. Amin. Naam, ɓe maaketeeɓe Diallo, Italie. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Jooni onon nde ɗo yalta, haray alansara on heewi ka heewaali? Nde meɗen yalta ɗo, normalement haray alansara on no heddi wa 15 minutes ni nde meɗen yalta ɗo e ka suudu. Awa, jooni nde ɗon artoya, haray waktu alansara on yaltaali taho? I ɗo ko 19h00 men artata, e futuro on ko 19h50 juulete. Donc haray no heddi wa 50 e minutes ni. Naam, ɗon on accay haa arton si juulon. Sabu noon si on juuli adii waktu alansara on naatude, nden julde ɗon daarataake, nde sellata. On accay ɗon haa arton, ɓay tun haray nde ɗon arta, waktu on yaltaali haray on habboto haa arton si juulon alansara on. Eyi, min udditanii ɓe maaketeeɓe ɗo Muktaaru Ba. Assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi. Min nasi ɗon nande lam moƴƴal, parce que lan e nder bus ni. No nanaade seeɗa, kono seeɗa, kono no nanaade. Ok, jooni min question, ok, min question an on ko mi faala anndugol ko, c'est-à-dire, ƴettuɓe yumma am ɓe wonaa ɓe woni ben an. Jooni haray mi faala anndugol ko honɗum ɗo am ɓen ɗo. Parce que on anndi ƴettuɓe biro am ɓe wonaa ɓe woni ben an, donc honɗum on. Ko honɗum woni? Ko honɗum woni hakke an on ka Islam, min e sina biro an, mais ƴettuɓe biro an ɓen wonaa ɓe woni ben an. Naam, ko ɗum o inni, ɗum sikki ligne makko. Haray ko haqqe sina neene makko woni e lanndaade fii muɗum. Ko ɗo woni mi faamaali, parce que woni fii ƴettuɓe biro makko, kono mi nanii fii sina biro makko. Naam, hiɗon nande men? Ok, jooni min udditan woɓɓe taw ɓe artoya ɗon nani, parce que mi faamaali ɗon moƴƴa ma ko inni ko. Naam, ɓe kadi naatirɓe ɗo email maaketeeɓe Mariam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, docteur en no jenti on ɗon. Ko jaabawol mi nani ɗon jaabo ko fatwa mon ɗaare, fii cukkitotooɓe ɓe ɓanndu ndun, waɗa tatu on ɓe, waɗa tatu ko ɓanndu maɓɓe, ɓe cukkito haa si barmi non ɓe Waɗugol honɗum ka ɓanndu? Mi faamaali fii waɗugol honɗum ka ɓanndu. Ko waɗugol tatouage, mi sikki o inni tatouage. Ah, tatouage, awa. Hii, mi nanno ɗon jaaboo non woɓɓe waɗi ɗum ɗon haray moƴƴaa no way waɗe moori ɗo mais Nelaaɗo no huɗi ɓen ɗon ɗiɗo. Ɓay no min ni mi lanndo kadi haray o sokagol anndi ko e on no Afiriki ɗo buy no soko ɗakkundi mum ndi waɗa ɓaleeri ƴetta finti lampu soko. Ɓay no ɗum ɗon kadi haray ko ɓanndu maa ndu cukkuɗaa wonti ko boɗɗe wonnoo ɓale. Ko ɗum min ni mi lanndo tawi hara ɗum ɗon kadi no yaadi e ngal lanndal ngal jaabi ɗon ɗon e maa ka haray no seedi ɗen. Si on faamii ɗen. Tigi tigi on, mi nani ko jantiɗon fii waɗugol tatouage on kon, kono mi anndaa ko honɗum wi'uɗon si no nanndita e muɗum ka ñaawoore. Ko sakkitiɗon jantaade kon, mi anndaa ko honɗum woni tigi. Hito ngol laaɓanaali men. Docteur, wo wona on maaki wo e fatwa mooɗon wondema e waɗugol tatu e mooragol meesi haray no harmi. E wonde non jooni wo ka men yimɓe ɓen wona Lagine ni ɓe cukko ko ka ɗakkudi fii ɓawlingol ndi, waɗa mbulu ni e conndi ɓaleeri, waɗa ka ɗakkudi ka dow ñiiƴe, waɗa meselle cukka haa ɗakkudi ndin ɓawla mir. Wo so tawi ɗum ɗon no naati ɗon. Fenɗo mi mannditaaki ko karamokooɓe ɓen janti e ɗum ɗon on. Naam. Aɗa si tatouage on ka ɓanndu, ɗum ɗon hino huɗa. Amma non ka ɗakkudi, tufugol ndi maa ɗum cukkugol haa waɗa ton piiji haa ndi ɓawla, haray mi maanditaaki fewndo ɗoo ni maakuli karamokooɓe ɓen e ngal lanndal ɗon. Awa, on jaaraama, Law Joddi. Wona fembugol non mbay mbaykooji ɗin non? Mbay mbaykooji ɗin tigi? Ee. Si tawii dey hara ko ella, hara ko nawnaare woni e majji, haray na'am, ella alaa. Kono non si tawii ko fembugol nii tun fii labingol, dagataako. Ɗum ɗon hino naata e kon ko haɗa e annamiso wal mutanammiso. E, woɓɓe kadi no addi lanndal ɗo, ɓe maaki wo haray hiɓe faalaa yon fensitanɓe seeɗa, e, ko ko yowondiri e sakkagol halasi, si mawɗo goɗɗo maayii nii, ɓe inna ko bee hirsa, e, halasi on wo ko yon, e, ɗuman, haray ko ɗum ɗon ɓe faalaa anndude, e, fii muuɗum. Yaltinangol mawɗo on tigi sadaka si tawii o feƴƴinii? Ii, ko ɓe innata kon ka men halasi, ko nii ɓe addiri lanndal ngal wo halasi on, si mawɗo otii maayi, ɓe inna ya hirsan mo halasi on. Mi anndaa dey si tawii ko non fow wi'irta. Kono non si tawii ko ko ɗo yimɓe ɓe waɗata kon, on tigi si o feƴƴinii, ɓe hirsana mo ngaari, ɓe inna ɗum ɗon ko sadaka fii makko, ɗum ɗon newnaaka ka dimbe. Tenti non no wona e warreede e zamanuuji meɗen ni, ɗum ɗon on hino lunndii faandunde shari'a. Sabu non faandunde shari'a mo mayraama ko yo wallite. Kamɓe non ɗum ɗon hiɓe fawde ɗum on mayraaɗo ɗon wontana mo donngal. Haray ɗum ɗon on hino lunndii ko shari'a on faandii ɗon kon e wallindiral, haray dagataako. Si tawii non yawtoyii, ɓen mayraaɓe, Allaahu hino yaññani ɓe. Ɓe faalaama waɗande mawɓe maɓɓe sadaka, ɓe haɗataake. Kono non yo taw hara ko no wona e warreede ɗoo ni, ɗum ɗon on dagataako. Sabu non hino buɓɓondiri ɗon e ko shari'a yamiri kon, woni yo ɓen tigi wallite. Ɓee ɗoo non kamɓe haray ɓe waɗay ɓe woni pression goɗɗum goo non. Ɗum waɗi woɓɓe si mayraama, haray naa maakunde on faati ɗon woni e maɓɓe. Kono ko kon ko ɓe rondetee ɗon e dolle e innugol sakkoto ɓe hirsay. Haray ɗum ɗon on waɗataake yaada e binndi ɗin. Wallahu a'lam. E haray non ko honɗum yaade e binndi ɗin ɗon? Ko yaade e binndi ɗon, on tigi si o mayraama, ko yo jamaa on wallitor mo ko o ñaama kanko. Sabu non, haray himo hilni nden faatunde makko ɗon, himo e suno. Kala on faalaaɗo mo wallitorde goɗɗum, defa addana mo, awa haray ko ɗum ɗoo woni ko on tigi newnantee. Amma non nde tawata ko kanko wernata yimɓe, defana ɓe ɓe ñaama, ɗum ɗon hino lunndi ko shari'a wi'i kon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko yamirnoo ko yo ɓeynguure Jaafar nden, radiyallahu anhu, waɗane ñaametee, sabu non ɓe heɓii ko hilnii ɓe. Haray ko ɗum ɗoo woni ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamirnoo, yo ɓe waɗan ɓe, woni kamɓe ɓeynguure Jaafar nden, yo ɓe waɗane ñaametee. Enen non, si tawii ko ɓen mayraaɓe wi'anooɓe yo wallite, ko ɓen ɗoo wona e faweede ñaametee on, hara ko kamɓe waɗanta woɓɓe goo, haray buɓɓondiri e ko shari'a wi'i kon. Kon ko buɓɓondiri ɗon non tewtataake, jokkataake. On tigi, si o wallitoray ɓe goɗɗum, yo wallitor ɓe. Si innaama hoɓɓe aray, haray yo kawte ɗen ndaaru ko honno ɓe wernirta ɓen hoɓɓe ɗon, kono ɓee ɗaa wata ɓe faw ɓe hay e huunde. Kawte ɗen yo fawto ko woni ton kon fow. Kala ko ɓe faalaaɓe, maa ko ɓe waawi ɓe wallitorde, yo ɓe wallitor ɓe. Ɓee ɗaa haray ko suno, kon ko ɓe heɓi ɗon e faatunde, ɗum ɗon woni ko ɓe hilnorta. Naa goɗɗum ngo e ko yimɓe ɗaɓɓirta ɓe. Haray ko wano non on tigi geddata e ngon senngo ɗon, ko ɗum ɗon haray yaade e binndi ɗin. Wonaa kon ko jamaa on jittini e jamaanu meɗen hannde e ronndugol on tigi piiji ko tawata wonaa sharia ronndinoo. Naam. Haray min udditande hikkiiɓe ɓen ɗon. Haray ɓe maaketeeɓe Mouhammad Saïd Diallo. Assalamu. Docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Docteur, o cakke dey, hila jenti ɗo bayanagol ɗo. O si wo saande kala kon ilanni juulugol. O vraiment, wo fii ɗon so e fitorgol ɗon Allah vraiment wonno no tawa e biɗi ɓuri moƴƴude wo ko on tigi jento maaji ɗin ko e askarji ɗin. Maintenant ko ɗum noon min ko anndila, maintenant so tawi ɗum wonti wata ɗon toragol Allah, konto noon wonti wata toragol Allah fii ko welli mum. Yo fi fillito ɗon, mi nanaali moƴƴa. Si bayana goo ɗo, wo si tawi on tigi lanni juulugol ni julde farilla. Wo ɗo vraiment wo joɗagol ɗon fitorgol Allah ka problème ji mum ɗon e ka haala mum. Wo ɗum no tawa e bidiya. Wo ko du'a normalement, wo ko jentagol wo askarji ɗin. Wo hino tawa e bidiya. Wo maintenant wo ko boddi tawa on tigi lanni waɗugol julde e farilla, wo ko on tigi jento askarji ɗin. Maintenant min noon nanga si tawi noon ko gonga, konto noon tigi wata toragol Allah fi problème mum ɗin ka haala mum. Hara on tigi ko ɓe faandi ɗon, hara o salmini ka farilla. Ko toragol ngol ɓaawo nde o salmini? Naam. Ɗum on ko tabiti kon e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko wondema si ɓe salminino e farilla on, ino woodi azkarji ɗi ɓe waɗayno. Ɓe toratanoo ko ɗon, wanaa haala maɓɓe, wanaa haala goɗɗum goo. Ɗon on ɓe du'atanoo ko. Ko azkarji eggaaɗi ga e maɓɓe ɗin, ko ɗin ɗon woni ko waɗetee ɗon. Haray non dewe ɗen ɓay hiɗen anndi ko darneteeɗe e binndi. E hino non toragol ko dewal non, du'a ko dewal, addu'a'u huwa al-ibada. Haray ko ɗum waɗi on tigi o newnantaake innugol ɗon o du'oto e hino le tabitaali wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam du'ike ɗon. Ɗum waɗi si tawi karamokooɓe maakay ko shar'inaa kon, ɓaawo nde on tigi salmini, ko yo o wowlu azkarji wowleteeɗi ɗin. Hono Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jantoraynoo non, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hano azkarji ɗin ardi non e on alhaali ɗon. Amma nde on tigi fontata ɗon juuɗe, inna hino du'aade, maa ɗum yimɓe ɓen fondita e innugol amiina e du'a almaami on, ɗum ɗon on jeyaaka e ko ari kon ka binndi. Ɓay non haray ɗum ɗon ko dewal Allahu non, dewe ɗen ko tawqifiyya, ko darneteeɗe e binndi, binndi ɗin sellinaali waɗugol ɗum. Ko ɗum waɗi si tawi ɓe innay shar'inaaka du'agol ɓaawo farilla on. Si on tigi no faalaa du'aade e nder julde nden, himo waawi du'aade ka sujuudi makko, maa ɗum adii o salminde, ɗum ɗon fof himo newnanaa. Wano non kadi ka julde makko naafiilo, himo waawi du'aade ka nder julde naafiilo ton, ka sujuudu e ka ɓaawo tahiyya, maa ɗum si o salmini ɓaawo julde makko naafiilo, ɗum himo newnanee. Damal muuɗum hino yaaji, no ɓe maakirta non ka tugalal fiqhu, an-naflu awsa'u min al-fardi. Damal naafiilo hino ɓuri yaajude damal farilla. Haray damal naafiilo kañum tonngaaka ko ɗum ɗoo maa ɗum ɗoo on tigi wi'ata si salmini. Haray ko ɗum waɗi damal ɗon hino yaaji, on tigi himo waawi du'aade ɓaawo nde o salmini e naafiilo on. Amma farilla on, o haaday e ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haaɗuno e muɗum kon. Si o ɓeyditi ɗon goɗɗum goo, maa o wurti o addi goɗɗum goo, haray o yaadaali e ko binndi ɗin newni kon. Wallahu ta'ala a'lam. Albarka bi Allah. Naam, aray ɗo mi udditan woɓɓe ɗo kadi, hari woɓɓe no neli ɗo kadi nelal wonde man, oɗo sonnaajo wo kaka mo yehi janngugol ka leyɗe Arabu ɓen, kanko no e moodi makko haray ɓe wonda nokku ngootun, haray no neeɓa seeɗa si ɓe yiida. Wo non jooni hiɓe noddindira ka téléphone, waɗa vidéo, haray ɓe fija ɗon kamɓe ɗiɗo haa ɓe weltoo. Wo si tawi ɗum ɗon kadi hino harmi, maa si tawi harma. Dagantaako goɗɗo nde o ɓortorta ni e sugu ɗi vidéoji. Sabu non jeyaaka e kuuɗe ko yimɓe marɓe hersa ɓen waɗata kon. Tawta ɗon kadi ko wirtitagol. On tigi kon ko woni e waɗde ɗon ino hewtande woɓɓe goo jogiiɓe fii ɗi internet ɗi. Haray sabu kon ko woni e wirtaade ɗon, ɓen ɗon hara hiɓe humpitoo kon ko woni e waɗde image ji makko, hiɓe maritora ton, hay si tawii ɓe ndaaraali ɓay ɓe hatonjinaali e fii makko kanko, haray ɗum ɗon on fow en innay o newnantaake warrugol non. Haray on tigi yo o ndaaru no o ɓattondira e moodi makko maa ɓeyngu makko, si tawii ko bee tun o hewta e ɗin piiji wi'aaɗi ɗon. Amma nde ɓen tigi ɓortondiranta e hollindirgol piiji e sugu ɗi vidéoji e internet ji, haray ɗum ɗon jeyaaka e ko newnetee kon ka sariya. Tentinii non ko laawol fii wirtugol on tigi. Ɗum tigi kadi hino naɓa on tigi e boneeji goo. Sabu non, kanko gorko on, si o nangi e wi'ugol ɗum, maa waɗugol ɗum, si o yalti, o heɓi occasion goɗɗum, ko si Allaahu dambii mo. Maa ɗum kanko on wi'aaɗo ɗon e suddiiɗo, si o fijirii ɗon hoore makko, maa ɗum o memminii ɗon tuuyo makko, si o heɓoyi dey occasion goɗɗum goo, ko si Allaahu dambii mo, si wonaa ɗum himo waawi yanude e bonki. Haray ɗen dame ɗon ko yo udde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko wasiyi en sugu ɗi alhaaliiji ko yo on tigi hooru. Himo ɗuɗɗinde ko o hoorata, ɗum ɗon hino hela tuuyo makko. Amma nde on tigi udditata ngal damal ɗa, haray ɗum ɗon jeyaaka e ko sariya on newni kon. On tigi yo haaɗu e ko newnaa kon e hoorugol, si wonaa ɗum, o tertoo kon ko o woni e waɗde ɗon. O ɓattondira e moodi makko maa ɗum ɓeyngu makko, ɓe humpira tuuyooji maɓɓe no newnira e no dagori e no laaɓiri, hara sikkitaare alaa ton, laawol bonki alaa ton, wirtere kadi alaa e muɗum. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, na udditande hikki ɓen ɗo, inchallah. Haray ɓe naatirɓe numéro privé anonyme. Assalamu aleykum. Allo. Ii, ko an, assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur en no jenti on ɗon. Assalamu aleykum, docteur en. Waleykum salam wa rahmatullah. Hara mi faala lanndagol on fii fotooji ɗin ɓannginanon men ɗon seeɗa. Fii ƴettugol foto on. Ko mi anndi kon e ñaawoore foto, ko ari kon ka binndi, wonndema foto fow hino harmi. Ko ɗum ɗo woni ko anndumi kon ka binndi. Mi senndindiraa foto kaariijo, maa noone kaariijo, maa ɗum ɗa. Hari ɗum ɗon on fow, mi alaa dalil ko mi waawata senndindirde hakkunde oo ɗoo noone maa oo ɗaa noone. Foti ko dessin ji on tigi waɗi, maa ɗum ko wano sugu ɗi téléphone ji, maa ɗum ko foto, ko ko ƴettirtee ɗi appareil ji fotooji, hari ɗum ɗon on fow, mi alaa dalil senndindirayɗo inna ko oo ɗoo noone harmi, oo ɗoo noone harmaa. Ɗum waɗi hari ñaawoore nden ɗon ko hunnugol nde woni ko mi waawata wi'ude. Woɓɓe non si tawii hino foto, hara hiɓe mari ton kamɓe laawi ɗi ɓe woni e ndaarirde, maa ɗum dalilji ɗi ɓe woni e ɓaarorde, haray ko kamɓe lannditortee ɗum ɗon. Wano non kadi, on tigi si himo anndi foto on hino harmi o waɗi, haray wata goɗɗo goo ɗaynitor ɗum ɗon, yo on tigi jogito soono woo ko binndi ɗin wi'i kon. Sabu non, joomiraawo ganndal, maa ɗum karamokoojo, hino waɗa piiji goo, hara himo mari ɗon kanko subuhaaji, maa ɗum ko o sikkata ko dalilji, ko o ƴettiranta hoore makko nganto. Haray sugu ɗum ɗon on, no gasa o waawataa fensitande ɗum woɓɓe goo, sabu non o alaa haray ko o waawata ɓe fawde e muɗum ka baŋŋe binndi. Haray ko ɗum waɗi ko ɓangi kon e binndi ɗi yeru ko mi humpitii kon, wonndema foto fow hino harmi, on tigi yo woɗɗito no waawi woɗɗitorde woo. Amma non si tawi woɓɓe hino waɗde, haray ko ɓen ɗon lannditortee ko honɗum ɓe woni e waɗande. Mi anndaa dalil goɗɗum ko mi yaltinirta oo noone ɗoo maa oo noone ɗaa e ñaawoore harmingol ngol. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, mi yaafo ɗon kadi. Naam, hara non, par exemple, ɗo hara min miñiraaɓe an addanay la hara men wonda. Jooni non hara mi, sa décidi on tigi ƴettataa hannde kadi, hara non inna jooni a supprimataa ɗin ɗon, a maray ɗin ɗon. Ɗum ɗon kadi hara ko honɗum waajotoɗon lan ɗon? Woɓɓe karamokooɓe ɓen dey hino inna foto on si tawii ko o hoyfinaaɗo, ko o jaasinaaɗo, ɓe inna ɗum ɗon ba'asi alaa e muɗum. Wano fotooji ɗi jonnataake valeur hay e huunde. Ɓe dallinora wano konko ari e hadiise yumma Aisha radiyallahu anha, fewndo ɓe wanno rido, tawi foto hino e makko, dessin ji hino e makko, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haɗi ɓe fii muɗum, ɓe seekuno ɓe watti ɗum ngawluuji. Ɓen na ɓay tun haray ɗum ɗon si seekiraama non, wonaa ko teddinaa, wonaa ko mawninaa han kadi, Ɓe inna awa haray ko wano non kadi ñaawoore kala photo maa ɗum dessin mo teddinaaka. Kono kon ko wonata ka yaaɓete, maa ɗum ko huutorte hara wonaa e dow teddingol. Ɓe maaka kadi woni woɓɓe karamokooɓe ɓen, si tawii fotooji ɗin ko maraaɗi, hara wonaa wenngaaɗi maa weeɓitanaaɗi gite ɗen, ɓe inna haray ba'si alaa e muuɗum. Woɓɓe kadi hino wi'ira non. Haray non, si tawii ɓe innirii non, woni ɗin waɗeteeɗi e albumji, haray hino naata e ñaawoore kon ko ɓe wi'i ɗon kamɓe, kon ko wonata e ɗii telefonji, haray hino mari nder ton, wonaa ko exposa, wonaa ko weeɓitanaa yimɓe ɓen, haray ɗum ɗon hino mari nder ton, ko nde on tigi ɗaɓɓiti woo si yi'a, haray ɗon on ko ñaawoore wootere nden ƴettata. Haray non no mi wi'iri non naanen, mi anndaa min dalil ko senndi hakkunde foto maraaɗo e mo maraaka. Ñaawoore nden ko wootere anndumi ɗon, woni harmugol fotooji ɗin fow. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, on jaaraama, Buy, Alla ɗon on jooɗi aljanna. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ɓe naatirɓe ɗo men, Mariam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, haray ɗon faala lanndagol ɗon goɗɗum, docteur. Si tawi wano sikkitaare nden ni, wano ka salligagol, hara chaque fois si a salligike, ɗa wondi e ɓa ɓe inna haray wondugol ngol e salligi no moƴƴi, kono hara souvent hara sikkitoto inna si no ɗa wondi e salligi, sa wonda e salligi. Kono hara non a maanditaaki ko salligi bonirma. Naam. Hara ko non tigi ƴettirta ɗum ɗon? On tigi, si o sikkitike, salligi makko firtinoke, kaa firtaaki, o jogitoto wondema salligi makko on hino woodaa haa jooni, woni salligi on bontaali taho. Ɓay tun o anndita ka salligi on firtii tigi, haray o jogitoto wondema himo wondi e salligi on. Haa o anndita wondema de o naatuno ka hurgo, maa ɗum henndu yaltiranno mo nii ko ɓanngi, haray ɗon on o anndi awa salligi on firtinoke. Kono si wonaa ɗum, ɓay tun himo anndi wondema o salliginoke, hino non laaɓanaali mo on salligi ɗon firtaade, haray no ɓe wi'irata non ka tugalal, al aslu baqa'u ma kana ala ma kan. Haray on tigi o innay salligi mo o salliginoo on himo wondi e makko. Ɓay tun goɗɗum goo ɓanngitanaali mo e bonugol on salligi ɗon. Ko sugu ɗum ɗon kadi ɓe innata, al yaqinu la yazulu bi shakki. Mo felliti wondema o salliginoke, kono himo sikkiti mbela salligi on bontiino. Haray en innay salligi makko on bontaali ka ñaawoore fiqhu e ka ñaawoore shari'a, mo wondi e makko. Hay si tawii non salligi on hara bontiino, o yejjitii maa o annditaali, o juuliri kon ko o sikki ɗon wondema himo wondi e salligi, o nanngitirtaake ɗum ɗon. Sabu non, ɗon ko ñaawoore fiqhu nden woni ko o jokki, haray feloore hay e huunde jokkataa mo ɗon. On tigi non wata o jaɓu sikkitaade e sugu ɗin piiji. Si tawii o sikkitike salligi on bontiino kaa bontaali, yo o jogito wondema o bontaali. Wata o jaɓu muutinde miijo e muuɗum, si wonaa ɗum, ɗum hino wontana mo on tuma nawnaare. Wono ɓen jarriboraaɓe sikkitaare, ɓen ɓe ɓe innata almuwaswis. Sabu non on tigi si o inni, "Ha, mi sikkitike, awa jooni ɓay tun ndiyan no woodi, mi salligoyo kadi," seytaane udditanaama damal, udditanaama laawol. Ko non seytaane jokkirta mo, haa ñannde goo tawa o salligoto haa o gayna. Si tan o sikkitoo, "Ha, mbela o lootuno ɗum ɗoo haa moƴƴi, mbela o anniyino, mbela ɗum ɗoo maa ɗum ɗaa," ɓen awa yo fuɗɗito kadi. Ko ɗum watta woɓɓe si naati e hurgo fii lootagol, ɓe yaawataa yaltude. Maa ɗum si ɓe yaltii ɓe naatitay, si ɓe wonii e salligol ɓe neeɓay ɗon kadi haa. Sabu honɗum? Ɓe udditaniino seytaane laawol e haqqillaaji maɓɓe. Haray sugu ɗin miijooji wonaa tewteteeɗi, wonaa yo on tigi jaɓu ɗi foola mo, maa o muutina haqqille makko e majji. Fuɗɗike sikkitaade, yo inno o haajaaka e kon ko woni e sikkitaade ɗon, himo wondi e salligi, ɓay tun himo laaɓani mo o naataali e hurgo. Haray ko non on tigi jogitorta nden ñaawoore ɗon ka baŋŋe fiqhu, o felataake e huunde e muuɗum, o ñiiñataake. Wallahu ta'ala a'lam. Awa, mi lanndito on ɗo kadi lanndal, sabi Allah. Si tawii ni haray ɗa janngude Qur'aana, hara jooni woɓɓe goo no waawi lanndagol, mi naɓoya ka groupe, no waawi lanndagol. Nodditana ɓee ɗo, awa. Naam. Haray ɓe maaketeeɓe ko Jallo Alhasana. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, docteur no jenti on ɗo. Ah, non, en fait, min ko salmingol tun docteur naarti ɓe jam, ɓay de baɗɗo fof min humpondiraali. Naam. Awa. Ko Ceerno Alhasana koy? Non, ko min Alassane docteur. Tigi tigi on son wattanira subanne yewtagoy ka ɗuma. Yo, naam, naam, naam. Ko noon ko tigi fawndi, haray mi faljiti jahoɗo. Ah, naam, tigi le, ko Alassane Kindi a fi yeeso. Haray ko salmingol noon tun ndaarti ɗon e jam e biro e famille on fof ɓe jam toon. Awa, wa aleykum assalam wa rahmatullah. On jaaraama. Hara min weltike vraiment, min nanii maakuuji mon, min welti, min torki Allah, yo Allah ɓoynu hoore amen, min weltori moƴƴa noon, docteur. Awa, min kadi miɗo weltori on fota on fof. Yo Allah ɓoynu on. Ok, a jooni haray. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, haray ɗo mi udditan woɓɓe kadi no acci lanndal ɗo. Naam. Won oɗo ko sonnaajo kanko kadi o inni wondema haray himo jomba kono wonde ɓe jommindire moodi makko heɓi duuɓi 4, o heɓani mo paykun gootun. Wo kono ila ko ɓe jommindiri haa hannde ɓe wondaali, haa o kanko o alaa heɓude weltaare e juri moodi makko, ko moodi makko ko sonnaajo hatonjini kon, si wondi e moodi mum, wo alaa heɓude ɗum ɗon. E jooni noon kanko o faalaa yo ɓe seedu, parce que o waawataa muññorde noon, wo kono mawɓe makko ɓen inni ɓe seedataa, ko haray ko ɗon o wonata. Jooni noon wo haray ko honɗum yewtoton mawɓe makko ɓen, parce que haray ɓe jentitii. Ko ni o addiri lanndal ngal, wo haray ko honɗum waawɗon, ko waajotoɗon ɓen ɗon, e so o wonay ɗon tun hara o wonda e moodi makko, hara o alaa heɓude mbeleeɗe huunde, e ko honno o gerdata? Tawi faaminike. Naam, on tigi, si tawii o naati e dewgal, ko kanko anndi fii dewgal makko ngal. Wano woniri non, adii o naatude kadi, ko kanko anndi si naatay e si naatataa. Sariya forsataa hay e gooto, karhataa mo yo o naatu e dewgal kaariwal. Karhataa mo kadi ko ɓee tun o heddoo o lutta e dewgal kaarihal. Haray ko kanko ndaarata, si himo waawi muññaade, awa, si o waawataa muññaade, sariya hino udditani mo damal. Kono non damal ngal, ko nde on tigi jonnitata teŋe ɗen. Si o jonnitii teŋe ɗen, o waawa hettude hoore makko. Haray ko ɗum woni ka baŋŋe ñaawoore sariya huuɓunde. Wonde kala non, on tigi e suɓude alhaaliiji ɗoo, yo eto faamondira e mawɓe makko ɓen. Hino gasa, si tawii baaba en makko tigi faamaali, wonno kotoo makko, maa ɗum ɓattondiraaɗo makko goo, hino waawi mo faamande, wallitoo mo e muuɗum. Kono wata o jaɓu ƴettude décision kanko tun, e suɓude alhaaliiji, hara ɓeynguure makko nden ɓe faamondiraa. Ko woni tun non, mawɓe ɓen, kamɓe kadi ko ɓe wasiyetee ko ɓe wallitoo ɓeyngu maa ɗum jiwo maɓɓe on e banndiraaɓe maɓɓe ɓen, yo ɓe wallito ɓe no ɓe weltora e dewle maɓɓe, hara ɓe accaali haqqeeji maɓɓe yeeboo. Kanko o lanndiiɗo ɗoo fii ngal lanndal ɗoo kadi, mbela haray himo tanƴini si o iwii ɗon o heɓay goɗɗo goo ko ƴetta mo? Si tawii goɗɗo goo ƴettii mo, mbela himo anndi si on ɗon weltinoyay mo, weltiniroyay mo no o faaliraa non? Sabu non goɗɗi goo haray ella on wonaa e gorko on wonata. Goɗɗi goo haray ko kanko suddiiɗo on faalete ɓuri ko anndaa kon, ɓuri ko woowi kon. Haray ngal damal ɗon hino muññondire, hino yaafondire. On tigi si o waawi waɗande moodi makko piiji ɓurtayɗi mo kelɗinde, ɓurtayɗi mo softinde ka danki, hara yo waɗan mo e ñaameteeji anndaaɗi ɗin no ɓe jantorta non. On tigi eto no wallitora mo ɗum ɗon, maa ɗum lekkeele tawayɗe ɗe wondaa e lorra. Amma non nde on tigi innata, ɓay tun oo ɗoo weltinaali mo, haray o iway e ngal dewgal ɗon, e hino laaɓanaa mo, si o iwii ɗon, o heɓoyay dewgal goo, ngal o waawata weltaade e muuɗum, ngal o waawata heɓude e muuɗum kon ko o alaa heɓude e oo moodibbo makko ɗoo, haray dey ɗum ɗon hino gasa yaadaa e hikma moƴƴa. Haray yo on tigi ɓurto miijaade, o ɓurta taskaade, si hino woodi ko ɓe wallindirta e muuɗum haa lekki heɓoo, haray yo ɓe wallindir. Tentinii non si o jiidanike mo, haray yo o miijito kadi fii fayɓe ɓen. Hino woodi woɓɓe ɓe alaa moodiɓɓe, hino woodi woɓɓe hara ɓe alaa heɓude hay kon ko o woni e heɓude ɗon e nder moodi makko. Haray yo on tigi ɓurtu ndaarude alhaaliiji ɗin, ɓe ndaara ko honno ɓe wallindirta haa ɓe fow ɓe waawa weltindirinde. Mo kala e maɓɓe weltina oya. Si tawii ɗum ɗon waawi wonirde non, awa. Amma non, kon ko accuɗe wi'ude ɗa, mawɓe ɓen, wonaa kamɓe desidanta goɗɗo ko ɓe tun o heddoo e dewgal makko. Mawɗo ko yo ndaaru avantage jiwo muuɗum on, wallitoo mo e muuɗum. Yo anndi ngal dewgal ɗoo ko dewgal leppeyngal mo, dewgal suninoyngal mo, haray yo o wallito mo e kon ko no fowtina mo, kon ko no weltina mo. Haray ko ɗum ɗoo woni ko mawɓe wasiyetee. Amma karhugol on tigi, ko ɗon tun o maayata, ko ɗon tun o heddotoo, haray ɓe alaa on haqqe ɗon, sariya newnanaa ɓe ɗum. Ko kanko jiwo on maa ɗum suddiiɗo on ɗo woni ko wasiyata ɗon. Yo on tigi ɓurtu miijitaade, o ɓurta taskaade, haa o annda alhaaliiji ɗin ko honɗum ɓuri hawrude, o jokka ɗum ɗon. O rento non ɓadagol kala kon ko harmi. O annda wondema si o muññike, Allaahu hino waawi mo lontinande kon ko woni e faɗude ɗon, kon ko alaa heɓude ɗon, Allaahu lontinana mo moƴƴere nde o sikkataano yeru muuɗum. Haray on tigi yo ɓurtu faamondirde e moodi makko, ɓe wallondira fii lekki e ñaameteeji ɓurtayɗi sottinde on tigi, hino gasa ka muraadu ndun sittina. Ɓe wallitora kadi du'a, sabu non Allaahu hino waawi huunde kala. Kala ko o hoddiri wonay, yo ɓe tori Allaahu wawno ɓe muññaade, wawno ɓe weltindirde mo kala e maɓɓe, hara weltinay on tigi haa o yottoo ka o haani yottaade ɗon e baŋŋe toyo. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, naam, udditande hikki ɓen ɗon, inchallah. Ɓe naatirɓe ɗo email maaketeeɓe Aisha Sellu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ah, naam, docteur ne jenti on ɗon. Alors, haray docteur, lanndal an ngal ko bayana wonno ko men organise neeɓaali, tawi noon ko menen sonnaaɓe tun woni ton, gorko hay gooto tawaaka. Tawi meɗen préparé activité ji wona janngugol Qur'an e waɗugol kalaami bil Qur'an. Kalaami bil Qur'an on ko hakkunde menen sonnaaɓe ɓen, goɗɗo lanndoo lanndal e pural, goɗɗo jaaboo, kono hara ko aaya Qur'an o addata. Kono ɓay hewti ko men waɗa activité on, woɓɓe inni men ɓay haray ko yaadu ɗum e Qur'an on, haray yo men lanndo taw, est-ce que haray ɗum ɗon diina kan hino yamiri? Jooni haray ko ɗum mi faalaa yo laɓɓinan men. Ɓe yalti ka ligne, nani habbe seeɗa ɗon, ɗo yo ɓe sentaade, inchallah. Haray habbe ka ligne ɗon. Awa, inchallah. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray docteur en yalti ka ligne, haray ɓe naatoyay jooni, inchallah. Haray ndaarde si sagataaɓe ndaara si humpondira e maɓɓe ɗon. Eyi, haray ɗo e docteur en naato, haray lan mari information ko mi jonna ɗo kene ɗo e ɓe naatude, inchallah rahman. Haray ko honɗum woni ɗum ɗon, haray no anndirɗon non. Hiɗen mari Laawol Kisal ka radio ɗo, hiɗen mari kadi e YouTube Laawol Kisal, e Facebook Laawol Kisal. Haray no anndirɗon non kadi hiɗen mari Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe, e ko tawata 2200 sonnaaɓe e ko fayi, e hino ka nder groupe ton ɗe. Haray non, e sonnaaɓe buy wullitike wondema haray ko yen udduto kadi Laawol Kisal fii du'iiɓe ɓen. E haray non Allah newnii ɗum ɗo, inchallahu. Haray en heɓii Laawol Kisal fii du'iiɓe hisuɓe. E haray non kala faalaaɗo participude moodi mum, kono haray ɗon ko fii du'iiɓe ɓen tun, inchallah. Kono haray kala faalaaɗo moodi mum yo naatu ma, haray ɓe wonɓe jentaade ɗo faalaaɗo tawtude on ɗon groupe wo, haray lan adda ɗo numéro ji e ɗo e docteur en naatude. Kono jooni mi artoyay ɗum ɗo, inchallah, haray docteur hewti kala. Naam. Assalamu aleykum, docteur. Aleykum assalam wa rahmatullah. Yaafoto, no gasa ko réseau on coupé. Naam. Jooni, o lanndinooɗo ɗo ko ɓe lanndi wondema oɗa o lanndoto lanndal jaabotooɗo on jaabora aya Alqur'an. Naam, hara si on tigi lanndike lanndal ngal meɗen suɓi, ngal lanndal ɗum e nder Qur'an on ko aya hombo correspondi on e ngal lanndal ɗum, hara on tigi no maanditi ayaaje ɗen. Mi anndaa ko haɗata ɗum ɗon ka baŋŋe binndi. Ɗum ɗon hino ɓurta wallitaade on tigi e fettagol Alqur'aana on. Hara si o lanndaama lanndal ko yowondiri e julde, e misal waɗɗagol julde, o inna, "Wa aqimu salata." Haray suɓi ɗum ɗon on dey, mi anndaa ko haɗata ɗum ɗon ka baŋŋe binndi. Binndi ɗin ɗi harminaali sugu ɗum ɗon. Haray ɓay tun, wanaa wondema kamɓe ɓe yewtiray woni Alqur'aana on. Sabu no yewtirgol Alqur'aana on ɗum ɗon, karamokooɓe ɓen hino aña. Kono woɓɓe innirta non, hara kala ko ɓe faalaa wi'ude, ɓe ndaaray e Alqur'aana on ko hawrondirta e kon ko ɓe faalaa ɗon ɓe jantoo. Si ɓe faalaama wi'ude 100,000 e misal, ɓe inna, "Wa arsalnaahu ila 100,000." Haray sugu ɗum ɗon on, ɓe innay hino aña. Amma non, nde arata ka lannde ni, on tigi lanndoo lanndal, jaabotooɗo on ndaara ka Alqur'aan, ko jaabotoo ngal lanndal on tigi ɗon, maa ɗum e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko jaabotoo ngal lanndal ɗon, haray dey mi anndaa ka baŋŋe binndi ko haɗi ɗum ɗon maa ko harmini. Wallahu ta'ala a'lam. No gasi, ɗum faaminike. On jaaraama, ɗo ko mbaraaji ɗin. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Naam, docteur, ɗo mi udditan woɓɓe kadi haray, lannde no ari ɗo kadi, lannde buy fottuɗe huunde wootere. Haray mi naɓanii non lande sugamajje goo, kono jaabitaake de taw. Haray ko ko yowiti wo fii sonnaajo wayaasugol, hara o wonda e Zoom haram, e wona ka leyɗe ko men woni gaaɗe. E ɓay haray iwgol, par exemple, iwgol e saare goo, yaha e saare goo, hiwregol e ɗimmojo ma, kene a doginay oto wona leer gooto ma leer ɗiɗi, ma ƴettay bis ma teren, yaha leer gooto ma leer ɗiɗi. Ma, par exemple, siɗa iwde wona Angleterre ɗo, yaha Belgique, a yahay leer gooto ka avion, e suga ɗum ɗon wo kadi e iwgol ɗo, yaha Guinée, ɓay ko ɓuri kon kadi haray oti e paykoy koy ɓurata yaadude na oti e moodi mum. E wona no min organisirta ni kadi piiji, e suga ɗum ɗon fow. E haray yimɓe buy no landiti ngal ɗon landal ɗo, haray waɗa ngal landal gootal, inchallah. Naam, ko yowndiri e fetagol suddiiɗo, yimɓe ɓen hino laɓɓini ɗum ɗon. Sikkitaare alaa ka baŋŋe bindi e nden ñaawoore ɗon. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri non, dagantaako suddiiɗo gomɗinɗo Allahu e ñande janngo nde o fetotoo, si wonaa hara hino wondi e mahram makko. Ɓe maaki sallallahu alayhi wa sallam, "لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر تسافر مسيرة يوم وليلة إلا ومعها ذو محرم." Ma ɗum, "إلا مع ذي محرم." Si ɓe ɓangini ñaawoore nden ɗon, ɓe acciraali ɗum ɗon e analyse ji meɗen, ma ɗum pehe meɗen, e ko yi'eten enen. Haray bindi ɗin hino laɓɓini ɗum ɗon, ɗi fensitaali, awa de si wonaa hara ko par avion, ma ɗum hara dumunne on ko ni e ni, ma ɗum hara ko kamɓe ko groupe sonnaaɓe, ma ɗum de hara ɓe o wonduɗen hino holni, ɗum ɗon on fof tewtetaake ɗon, sabu noon bindi ɗin fensitaali. E hino noon ɗum ɗon fof hino waawnoo wonde. No ɓe maakirta noon ka tugalal usulul fiqhi, "ترك الاستفصال في مقام الاحتمال ينزل منزلة العموم في المقال." Haray si tawii ñaawoore arii, e hino noon hino waawi wonirde nii maa ɗum ni, kono ñaawoore nden arii hunnii fow, haray en innay shari'a on ko faandii ɗon ko hunnugol ñaawoore nden. Hay e huunde yaltintintaake ɗon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi maaki ɗon, "لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر تسافر مسيرة يوم وليلة إلا مع ذي محرم عليها." Ɗum ɗon hino laɓɓini ñaawoore nden. Dagantaako on tigi nde o fetotoo. Foti ko kanko e rewɓe goo, foti ko kanko tun, maa ɗum ko kanko e jananɓe e makko, hara ɓen tigi hiɓe holni e sitti makko, ɗum ɗon on fof tewtetaake ɗon. Tentini noon, si en anndi kon ko ari ka binndi, wonndema sahaabaajo arno ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no fokkiti jihaadi. O inni ɓe wonndema himo winndi jihaadi nokkel kaari, e hino noon suddiiɗo makko on hino fokkiti hajju. Ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yo yilto o hajjida e suddiiɗo makko on. Haray eɗen anndi zamaanu on tuma ko sahaabaaɓe wonnoo. Kono noon, wondude e ɗum, ɓe innaali mo awa haray, ɓay ton ko sahaabaaɓe ɓen on suddiiɗo ɓen yaadata. E no sahaabaaɓe ɓen ko nunɗuɓe, Allahu hino manti ɓe, hino seediti nunɗal maɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama innaali awa ɓay ton haray ko sahaabaaɓe woni e yaadude, awa haray kanko yo o yahu ka hajju makko, maa ɗum ka jihaadi makko, hara ɓe wonda. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yilti mo e jihaadi on, e hino jihaadi ɗen anndi ɓural muɗum. Mo kala haray hino faalaa heɓude ngal ɓural ɗon, kono ɓe yilti mo e ɗum ɗon, ɓe maaki yo o yilto, "ارجع فحج مع امرأتك." Yo yilto o hajjida e suddiiɗo makko on. Ɗum ɗon noon si tawii kadi hara ko hajjude wi'a, wonaa wonndema ko yahugol ɗo fii tummbondiral, maa ɗum moddudere. Hay so tawii ko fii diina wonaa yewteede toon. Ɗum ɗon on fof ndaarataake, yuɓɓitataake. Sabu noon haray hino lunndii binndi ɗin. Si innaama, hino dagoo ka on tigi yaha, o wonda e mahram makko, sabu noon dumunne on wonaa juutuɗo. Si o hewtii ka aéroport ɗo, ko goɗɗo woni mo e naɓude, saka avion tun haray o weddi, si o jippike no woodi kadi habbitiiɓe mo, hay si tawii ko baaba en makko habbitii mo, ko oto makko woni mo e ɗowtude haa ka aéroport, fof dagataako, ɓay tun haray hino e nder avion on, on dumunne mo woni e fetaade ɗon e muɗum, hay si tawii ko yeru 1 heure de temps, ɗum ɗon tun en innay dagantaako mo nde o waɗa ɗum ɗon, sabu noon binndi ɗin hino haɗi. No kala mo koɓe ɓe maakirta noon ɗon kadi, si tawii kon ko o fetotoo ɗon e muɗum hino timmi ka yaarete ñallal e jemma, haray en ndaaray. Si tawii ko ñallal e jemma on tigi woni ko woodi, hara o paasay 24 heures e misal e ndun yaadu makko ɗon, en innay hadiise on hino harmini. Si tawii kadi wonaa 24 heures on fof woni ñallal ngal e jemma on fof woni ko waɗata ɗon, woni ko feƴƴinta e laawol ngol, kono noon Si tawi ko fettaynooɗo, yahaynooɗo yaadu anndaandu ndun, masirata yawmin wa layla, ɗum ɗon timmayno 24 heures on, hay si tawi wasaa'ilji e laawi jooni heɓike, yawnayɗi ndun yaadu ɗon, hara ko e nder minitaaji 30, maa ɗum ko e nder leere wootere woni ko waɗata ɗum ɗon, ñaawoore nden ko wootere wonata. Sabu non ɗum ko ndaareten ko masira. Masira woni embere ka yaaretee ɗum ɗo. Foti non, on tigi o yaari kanko ɗum ɗon e nder leere, maa ɗum leere ɗiɗi, maa ko timma leere. Haray ɗon on ko ñaawoore wootere ƴettata. Min innay dagantaako on tigi nde o fetoto. Maslaha ko o faandi woo non, foti ko maslaha diina, ko yewtere, ko tumbondiral fii moƴƴere e ko nantata e muɗum, min innay na maslaha non. Kala maslaha ko lunndii binndi ɗin, haray ko maslahatun wahmiyya, wonaa maslaha goongaajo tigiijo non, kono non ko maslaha mo yimɓe ɓen tamƴinorta nii tun. Sakkitoode makko ko bonki, ko bone wonoyta ka sakkitoode. On tigi wata jaɓu nde sababu kin bonki ɗon e kallorra ɗon. Kada e woni ma'alu tilka al-maslahatul mutawahhama. On tigi yo o haaɗu ka sariya hanni mo ɗon. Suddiiɗo himo yamira yo ñiiɓu. Si tawi o fetoto yo o yaadu e mahram makko, ko ɗum ɗo woni ko binndi ɗin laɓɓini. Amma on tigi sino wondi e yahooɓe, hara ko holniiɓe, maa ɗum hara ko ɓe groupe. On woni dalil maɓɓe wondema ɗum ɗon hino newniree non. Haray binndi ɗin newnaali ɗum ɗon. Kon ko ari e binndi goo, wondema aray e zamaanu korɗo, kanko tun o immoto nokkel kaari, o fetoo haa nokkel kaari, hara o hula, ɗum ɗon dartataako binndol laaɓungol ɗoo ngol. Sabu non ɗum ɗon araali ɗi ɓanngingol ñaawoore dagagol fetagol sonnaajo. Ɗum ɗon yeeti tun wondema haray on tigi o hooloto, woni o wona e sécurité, o fetoo gila nokkel kaari haa nokkel kaari hara o hula. Ɗum ɗon ko ɗum ɗo woni ko hadiise on tindini. Amma no wondema hino daganoo mo waɗugol ɗum, o woye binndi ɗin daginaali ɗum. O hadiise ɗo kanko ko o ari ko fii ɓanngingol ñaawoore fetagol ngol tigi, haray hadiise on hino harmini ko laaɓi fof. En alaa damal goɗɗum goo, ko ɗum dokken on hadiise ɗon. Karamokoojo, haa ka o mawni woo, si o ɗumdike binndi ɗin, konngol makko ngol tewtataake. On tigi si tawii ko kanko wonnoo e nodditude ɓen suddiiɓe fii yo ɓe ar, himo anndi nde wooday e maɓɓe lunndiiɓe binndi ɗin, e ardo e kon ko o woni e nodditude ɗon, o innete wata o noddito. Sabu non si o nodditii, ɓen ɓe o tanƴinii ɗon lunndoto, ɓe arii ɓe lunndike, haray himo mari geɗal e bakkaatu on, sabu non ko kanko nodditi. E ɗiɗungal damal ɗon kadi en aray innen dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. On tigi nde o fottintinta lorra, ko kañum woni ko ardinte, heddii nde o fottata, nde o addata nafoore. Hino tanƴina wondema si ɓe arii ɗon ko nafoore woni ko ɓe heɓata e tummbondiral ngal e yewtereeji e ko nanndata e muuɗum. Kono non, ɓay tun haray nden nafoore wi'aande ɗon, ko e dow bakkaatu, ko e dow lunndagol binndi nde woni e fawaade, en newnataa nde. Hono wi'irtee non, al ghayatu la tubarriru al wasila. Si on tigi ko moƴƴere faandi, o newinantaake rewgol laawol ɓoyliingol, laawol ngol sariya newna. Haray ɗum ɗon on fof ko bee anndin ɗum ɗon. Sabu non goɗɗo o faggataako bakkaatu fii yo heɓu moƴƴere. Haray ɗum ɗon on newnirtaake non. Binndi ɗin hino laɓɓini ñaawoore nden. Goɗɗo si ari e analysugol ɗon, ɗum ɗo koni ma ɗum koni, en innay mo la ijtihada ma'a nas. Tawi binndol ari feere hay e gooto ndaarataake ɗon. On tigi ko wowlata ɗon ko e analyse ji tewtataake. Ko binndol ngol woni ko jokketee, ko kanngol woni ko yaaretee. E hino non binndi ɗin nde hino laɓɓini, hadiisaaji ɗin hiɗi selli, ɗi ari ko Sahihayni, woni ko deftere al Imaamu Bukhari, Imam Muslim, e defte hedditiiɗe ɗen e defte hadiise ɗen. Haɗa hadiise on ko selluɗo, ko o tindini kon kadi hino ɓangi, hino laaɓi, en tewtataako hay e gooto. Haalinde ɗum ko ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓanginani en ɗo ko ɗum ko ñaawoore. Wallahu ta'ala a'lam. Min udditande hikki ɓen ɗon, inchallah. Haray ɓe numéro mum sakkitori ko 92 38. Assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Min, en fait, ko fii miɗa mari ɗo jiwum, ɓay non himo jeymude moƴƴa, mo mari 7 ans. Mo faala non, mo tiggi normal. Mo faala non jooni waɗude niqab. Min inni non jooni yawa hande min newnanta mo ma ɗum min haɗude mo hara meɗen faljude yo min lanndo on haray ko honɗum ɓuri moƴƴude on position ɗon, en fait. Duuɓi jeeɗu maa ko ɗon ko mari? Mo mari 7 ans, 7 ans, duuɓi 7. Duuɓi 7. Naam, jiwon si kon faalaama ƴettude conci diina, o faalaama waɗde niqaabu suma yeeso makko on. Mawɓe makko ɓen, sino waawi ko wallitaade, ɓe wallito kon. Kala faalaaɗo moƴƴere, ko yo o wallite e mayre. Ko si tawii hara lorra hino ton, yo o waɗi ɗum ɗon, hara ɓitteende hino tawa mo e muuɗum, on hino ndaare, inne yo habbito taho. Tentini non o hellifaaka taho, haray hay e huunde e feloore jokkataa mo, ko o waɗaali ɗum ɗon fewndo ɗon kon. Ammaa non, si tawii feloore goɗɗum goo, maa ɗum tampere maa ɓitteende hulaaka e muuɗum, haray yo ɓe wallito mo e kon ko o faalaa ɗon e moƴƴere. Ko ɗum woni ko haanani jiwɓe Lislaamu ɓen, ko yo ɓe hittin, ɓe yaawa teddinde conci sariya ɗin, ɓe teddina ɗi non ka ɓornagol, ɓe teddina kadi jikkuuji ɗin. Sabu non woodii jooni e zamaanuuji meeɗen, woɓɓe wi'ayɓe wonndema hino woodi buy e wonɓe ɓornaade conci Lislaamu, hara non ka baŋŋe kuuɗe e jikkuuji, wonaa kon ko sariya wi'i kon ɓe woni e waɗde. Haray on tigi, si o waawi labinorde conci Lislaamu ɗin, o labinira ɗum kadi jikku makko e kuuɗe makko ɗen, sikke alaa wonndema ko walliteteeɗo, ko suusinteeɗo e muuɗum. Mawɓe makko ɓen kadi hiɓe weltanoo fota, hiɓe wallitike mo. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, jaaraama buy, alaa ko baraaji ɗin. Amiin. Naam, ɓen udditande hikki ɓen ɗon, inchallah. Naam, ɓe maaketeeɓe ko Mouhammad Dramé. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, min lanndal an ngal ko fii jooni men, woɓɓe menen telen ga, ɓe innay rewɓe ɓen, hay ka lieu public, naay waɗu hay hijaabu. Ko interdit. Donc, jooni non, ga piiji ɗin, fayde ɓe, fayde Europe on fof, jooni ɓe haalude fii ɗum, ɓe faalaa ɗum annaade peeji goo ɓe appliqueude, peeji goo ɓe alaa appliqueude. Jooni, ko honɗum woni ko waaji ɗon men e fii ɗum? Leydi ko on tigi woni ɗon, si ɓe inni ɓe haɗay on tigi suumude hoore muuɗum, maa ɗo yeeso muuɗum, haray o ndaare mbela kon ko wi'aa ɗon tigi ko non woniri. Sabu non buy e maɓɓe, haray ɓe kammbay, ɓe wowla, ɓe ñaaɗa, hara wonaa wonndema hiɓe apliki, hiɓe laatini kon ko ɓe woni e wowlude ɗon. Haray fanni man lorra yi'aaka e kon ko ɓe woni e wi'ude ɗon, maa ɗum lorra hulaaka e muuɗum, on tigi o tewtataa ko ɓe woni e wi'ude kon. So si tawii on tigi mo lorrorde tigi, kon ko ɓe woni e ƴettude ɗon e décisionji, e règleji, e loiiji, haray ɗon na'am, on tigi himo ardina hisugol ngol e pottingol lorra kan. Non si tawii ɗon on laataaki, ko hino wowleede, yimɓe non hino waɗude, ɗon wona yiireede non, no woodi dey wonɓe e sumude ɓalli muuɗum. Hay si tawii ɓe alaa e waɗde niqaabu, suumakeeji maɓɓe e nokkeeli goo, kono non ɓe haɗaaka, maa ɗum ɓe karhaaka fii suumugol hoore maɓɓe nden. Haray on tigi ko lunndataako bimbi ɗin, fanni non e himo mari feere teddingol ɗi. Luwaaji ko wowletee, ko si tawii ɗum tigi lorrii mo, maa hara lorra kan sutike mo tigi, o inna hara yo rento haa ɗum ɗon on feƴƴa, o yiltitoo e ko feewi ko wonnoo e waɗde kon. Ammaa non, hino wowlireede nii kon, ɗum tigi o tewtataako ɗum ɗon, o jogitoo wonndema a wara yo ittu fof ka o woni ɗi o. Wallahu ta'ala a'lam. On jaaraama, albarka. Udditande hikki ɓen, inchallah. Naam, ɓe naatirɓe kadi email ɗo, maaketeeɓe Rama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On hiire jam? On hiire jam. Docteur ne jenti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah. En fait, haray ko lanndal mi mari, wano menen ɓe sonnaaɓe ko mi watta affaire jokkere enɗanji, fii haray defugol ngol. Goɗɗo non hara mo waɗde haaju, wano menen mariageji ɗin, mi hara non o waɗay fijindaaru, ɓe fijay. Jooni non haray ko honɗum woni ñaawoore fii yewgol wallitagol ɓe fii defugol ngol? Ɓeni wo, so a wallitike ɓe kadi ka defugol, haray ɗum ɗon hino harmi, hara ko yaa wallutu ɓe tun defugol ngol, hara non a yaataa jamaa on ka fijinditee ɗon. Hara kamɓe kon ko ɓe defata ɗon, ko ko ɓe naɓa ka fijetee ton? Fii hara ko fii peera on, hara ko peera nii ɓe waɗi, hara ko peera ɓiɗɗo maɓɓe nii woni jombude maa woni jombeede, hara on fof non hiɗon ko wallindiraaɓe ko huunde wootere. Jooni hara yahugol wallitoyo ɓen ɗon fii peera on, haray ko no ñaawre nde wii ɗum. Wallitagol ɓe defugol ngol juste, hara naa fii haaju ko juste defugol ngol. Defugol ngol fof hino ñaama ka? Hii, ɗum ɗon fof ñaamete. Naam, ɗum on tigi ko waawi wallitorde wo, o wallitoroy ɓe. Ɓay tun innaaka kon ko woni defude ɗon, ɗum ɗon kaka pijetee to wona e nawreede. Si tawi noon hara kon ko defetee, kon ko moƴƴintee ɗon, kaka pijetee to naɓetee, o wallitataako ɓe ɗum ɗon. Kono noon ko tawata arɓe ɓen, si ɓe waawi ñaamude ɗum ɗon. E hino noon, wonaa arɓe ɓen fof woni ka pijetee ton, ɗum himo waawi ɓe wallitaade. Ɗum nde kala noon, so heɓii noone goo no o ngantinora, hara o aray yeru ko o waawi taweede kon, adii fijindaaru ndun fuɗɗaade, o tawee ɗum ɗon, on tuma si peyndan ɗan ɓattike ka hewta o yalta, o yaha laawol makko, haray ko ɗum ɗon ɓuri hawrude. Amma noon, si tawii hara kon ko defetee ɗon, ko fow hawtata, woni fijooɓe ɓe fijata fow, haray ɗon on dey, si o woɗɗitike o jogitike hoore makko, o felnaaki. Haray noon ɗon o ndaaray kadi no ɓannginirana oɗa, o añaama wallitaade, kono noon o faalaaka wallitaade woopugol Allaahu. E hino kon ko ɓeeɗa woni e waɗde ko woopugol Allaahu noon, haray o faalaaka batte makko wona e muuɗum. O ɓannginira ɓe, o ɓannginirana ɓe noon, ɗum tigi ɓe annda ɓe haray wonaa o saliiɗo. E ɗum ɗon on mo waawi ɓannginirde noon. Kono noon no fuɗɗorɗen noon, si tawii ɗum himo anndi wonndema ɓee ɗoo ko ɓe wona e waɗaneede kon, naa wonndema ko fijooɓe ɓen taa wona e naɓaneede, ina daganoo mo ka o wallitoo. Haray wano noon mi wiyetee ngon senngo ɗon senngo ɗon. Wallahu. Allo, ɗo joddi aljanna barka. Naam, haray ɗo men udditande hikki ɓen ɗon kadi, inchallah. Naam, ɓe numéro mum lannitori ko 0353. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. On jaaraama. On jaaraama, docteur, ene jenti on ɗon. Ok. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ok. Yaafo ɗon de mi lanndito ɗon wano ka ɓeyɗa lanndi ɗon fii fotooji ɗin. Wano siɗa wengi kadi montor, ɓaya wonde haray miɗen jogii ka montorji noddineeɗi hara no desini ɗon suudu Kaaba ndu Makka ɗon kadi haray fotooji no ɗon. Hara ɗa wengi montor on kono na telen ka juulirtee ɗon. Ɗum ɗon kadi haray sino taworaaka wengugol foto ka haray ko honno? Eyi, ko fotooji honno? Fotooji yimɓe wonɓe e wanngaade ɓen fandi ɗon? Hey, ka suudu Kaaba ma Madina ni. Ka juulirde. Ɗon on fof ko gootum. Eyi, si tawii ko suudu Kaaba ndun on tigi foti, kono noon yimɓe hino toon, hara yimɓe ɓen, hino eɗen anndi ko marɓe ruuho, hara ko fotooji ɓannguɗi kadi, ɗum ɗon on ko ñaawoore foto on ɗa ƴettata. Si wonndema ɗum ɗon hino wondi e suudu Kaaba ndun, maa ɗum juulirde Nelaaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam, yaltinta ɗin fotooji ɗon e ñaawoore e anndaande men ka harmugol. Wallahu ta'ala a'lam. Awa, wano noon ka montor noon, ka montor noddinayɗo, haɗo no desini ɗon ka suudu Kaaba, on ɗon kadi haray. Si tawii ko suudu Kaaba ndun tun desini ka montor ɗon, yimɓe alaa ton, hara ɗum ɗon tawaaka. Foto si wowlaama fii ñaawoore muuɗum, ko ɗin fotooji hara koko mari ruuhu fotaa ɗon, maa ko mari ruuhu desinaa, wano yimɓe maa ɗum mummunteeji. Ko ɗum ɗon woni ko ñaawoore muuɗum jantetee ka fiqhu. Amma ko tawata alaa ruuhu, wano ɗee leɗɗe, maa ɗum maadiiji e suudu Kaaba e juulirɗe nii tun, hara yimɓe takkaaka ton, hara ɗum ɗon on baasi alaa e muuɗum, hino dagii, koko mari ruuhu kon harminaa yo fote, no binndi ɗin ɓannginiri noon. Wallahu ta'ala a'lam. Awa, mi ɓeyda ɗon, honno fii wano menen gappa e koy, ko wano kaydiiji ko ɓe janngirta, haray ɓe desini ton fii ɗuma hoy nii. Wonde noon a waata ɗumannagol fof, ɓay wonde ɓe adda saakuuji ɗin, ɓe liɓa wano ka salon ɗon. Tawi hara sino ka nder saaku ɗon kadi haray mo juulii ɗon haray na problème? So tawii on tigi juulii, hara fotooji hino e nder saaku fayɓe ɓen, saakuuji lekkol maɓɓe, maa ɗum wurin hara ko e saaku on tigi tigi, maa ɗum hara wonaa e nder saaku wurin foto on hino waalii ɗon, maa hino wenngaa ɗa, ɗum ɗon on fof lorrataa mo julde nden kanko on. Julde makko nden ko feere ñaawoore muuɗum, fotooji ɗin ñaawoore muuɗum kañum kadi ko feere. Wallahu ta'ala a'lam. Awa, on jaaraama, albarka, Allah okku baraaji ɗin. Amin, amin kadi min. Naam, haray mi uddita ndekki ɓen ɗo, inchallah. Naam, ɓe naatuɓe email ɗo, Zeynab Diallo. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. Assalamu aleykum, docteur. Min lanndal ngal, wonani si fure no juuleede, du'a waɗetee ɗon ɗon, so tawi on tigi waawataa on du'a. On tigi no waawi ko waɗa du'a on e haala mum kan, haala Pulaar ni? Ka juulugol fure? Ii, wona ni si yahon ni ko juulirde, hawrondira si juma on juulaama, tawa hara ɓe du'a juulde ɗon fure. Jooni noon ɓa hara on du'a watte ɗon, so on tigi waawata waɗde on du'a ɗon. Si no yaani ko on tigi waɗa du'a on e haala ko mum kon du'o ni e Pulaar. Naam. Fii juulugol fure ko kabbiraaɗi nayi no anndirɗen noon. Ɓaawo habbirgol aranol ngol, on tigi ko Fatiha o janngata. Si habbiraama ka ɗiɗaɓun, o juula e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Si habbiraama ka tataɓun, o du'ano fure on. Hino jeyaa noon e ko du'orantee kon, kon ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam du'ortono, "Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu." Maa ɗum goɗɗi goo arɗi ɗin ka baŋŋe bindi, no yimɓe ɓen sertiri, woti ko gorko maa ko suddiiɗo maa ko jamaa, e ɗum ɗon o fof bindi ɗin hino ari e muuɗum. On tigi noon si o du'ike e haala makko, ko ɗum ɗon ɓuri hawrude, si o waawataa kanko du'orde Arabu on. Haray naa sarti ko ɓe tun o jannga ka Arabu on. Haray on tigi no waawi du'orde haala muuɗum kan. Bal ko ɗum ɗon ɓuri hawrude wurin. Sabu ɗum du'a, ko yo on tigi yaltin ɗum ɗon ka ɓernde makko, o ɓanginana Allahu ko ɗum ɗo woni ko o faandii kon, wonde kala Allah no anndi ko o faandii kon. Kono o ɓanginira ɗum konngol makko ngol, sabu noon konngol ngol ɗon ko ndaareteengol, o du'o, du'a goonguɗo. O waawi noon waɗde ɗum ɗo, wootii mo anndi ko woni e wowlude kon. Sey o torano oɗa yurmeende e yaafuye haala ka o waawiri wo. Allahu innaali ko haala Arabu tun, maa ko haala Pular, maa ko haala ɗum ɗaa ko woni ko wowletee ɗon. Haray ko du'a, on tigi ko waawi du'orde ɗon wo, hino moƴƴi, hino hawri, hino dagi. Allahu ta'ala. Oh, enen ara noon ɗon jooni ɗon yaha ɗon, hara wona ko nde juulirde, ɓe haala noon tun ɓe na, wona so on juuli juma lanni, wona fure no juuleede ɗon. Donc, on tigi ara wulla e ɗon noon, hara si tawi ɗa on tigi wulli ɗon, haray ɗum ɗon na ko nde juulirde ɗon. Naam, mi inni ko ɓe lanndi ɗo, on tigi si tawi yewtaama fii juulugol fure on, yurmeende nden nanngii mo, o wulli, haray baasi alaa e kon ko o wullata ɗon. Ko woni tun wota o nanngu e sonkugol, waɗa piiji ko yimɓe majjuɓe ɓe waɗata kon. Woni sappitagol maa seeditagol maa seedugol conci, ɗum ɗon haray woni niyaha, e koye ko harmi kon tawa. Amma non nde on tigi yurmetee, gomɗi makko huula, maa ɗum gite makko huula gomɗi, gomɗi ɗin hibbo, sugu ɗum ɗon on, naa ko e ko harmi kon jeyaa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fewndo geɗal maɓɓe Ibrahima feƴƴinno, ɓe gomɗi ɗin yaltuno e gite maɓɓe, sahaaba en banndiiɓe, ɓe maaki, haray ɗum ɗo ko yurmeende nde Allahu waɗi e ɓerɗe mawɓe ɓen. Haray yurmeende nde on tigi heɓata nden, gomɗi makko hibba, ɗum ɗon on o feƴirtaake, fanni man o ɓeyditaade ɗon sonkugol, maa ɗon sappitagol e seeditagol e ko nantata e muuɗum, e ɗin piiji ɗi bindi ɗin harmini. Allahu ta'ala a'lam. On jaaraama, albarka. Naam, min udditande hikki ɓen ɗon, inchallah. Ɓe numéro mum sakkitori ko 2449. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, docteur ene jokki. Nala to. Jam, alhamdulillah. Ke haray landal an ngal ɗo hari ko landitagol toujours ka batte julde ni, haray wano julɗe farilla ɗen. Haray si tawi on tigi hara na sunnaaji jokkituɗe julde ɗen woni o juulugol. Wano julde ɗen wano nayi ɓa adi fana on e ɗiɗi après. On tigi noon hara goɗɗum o juulay tun, no, on tigi no waawi juulirgol ni tun. Ɓaawo julde farilla, naafilo. En darti. Naam, si tawi wonaa ɓaawo alansara, wonaa ɓaawo subaha, on tigi si mo faala, o ɓeydita e naafilo haa no o faalira won, o happanaaka darɗe kaariije. Ko woni tun si tawi o faala naafude ɓuyi, yo o anniyo darɗe ɗiɗi arane ɗen ɓaawo fana on e misal wondema ɗen ɗon o rewnindiraaɗe ɗen, woni ɗiɗiije ɓaawo fana wi'aaɗe ɗen ka sunanu rawatib. Ko lutti kon noon, ɗum ɗo wona naafila mutlaqa, woni naafilo mo tonngaaka. On tigi ɗon haa no o waawi juulirde won, ko darɗe 4, ko darɗe 10, ko darɗe 20, ko kanko anndi no hettori wo e no o townirta wo. Kono noon kadi, ko ɓaawo deeƴe, maa ɓaawo futuro, haray damal ngal hino udditanii on tigi. O innetaake ko ɓeeɗa tun woni ko o juulata. Allahu ta'ala a'lam. Ke, o faami ke ɗon jooni. Albarka buy, Allah yoɓir on joddi aljanna. Amin. Onon kadi. Naam, haray min udditanii ɓe ya naane, hari haala maɓɓe ka alaa nanaade, mi anndaa jooni si no nanaade. Ne, ɓe makteeɓe Muhtaaru Ba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Hiɗon nande moƴƴa jooni? Eyi, jooni min nande. Laawol kisal ko a jooni ɗuma question an on ko mi lanndino naane kon ko sina bureau an, Ko honɗum woni hari hakke an on e maɓɓe, tawata ɓe onno ƴettuɓe biro an, ɓe wonaa ɓe woni ben an, haray ko ɗum woni hakke an on e maɓɓe ka Islam? Hakke on tigi, ko yo on tigi moƴƴo e maɓɓe, sono wono moƴƴorta e hedditiiɓe ɓen. Hakke maɓɓe fotata e hakke yumma on tigi. Naam, kono noon, nde o moƴƴoto e maɓɓe, haray hino jeyaa e ko labaa kon. En innata sariya hino farli e dow on tigi haqqe feereejo. Haray so o waɗaali on ɗon haqqe, ko huunde kaari e huunde kaari. Ɗum ɗon haray alaa ton. Ko neene makko woni ko haqqeeji muuɗum toɗɗaa ɓanginaa. Haray dagantaako mo nde o hollata jaggere maa ɗum sattere pellude yumma makko. Ammaa noon mo wonaa yumma makko, hay si tawii ko sonnaajo baaba en makko noon, haray ñaawoore nden ɗon nde ɓurdata. Wonde kala noon ɗo en innay, haray no jeyaa e ko weltinta baaba en on tigi, si o moƴƴike e sonnaaɓe maɓɓe ɓen fow, haray ko ɗon tun woni ko ɓurdata, o moƴƴo e on tigi. Ammaa noon, e ko ko ari ɗo ka lanndal, en innay on tigi moƴƴo e on tigi, haray ɗum ɗon on fow ko e ko labaa kon ka ñaawoore huuɓunde. Ammaa haqqeeji toɗɗaaɗi ko ɗum ɗo maa ko ɗum ɗa, ɓinndi ɗen ɓannginaali ɗen ɗon toɗɗaaki yeru ko mi anndi kon. Wallahu ta'ala a'lam. Ewa, on jaaraama, jazakumullahu khayra. Hara mi udditanii ɓe numéro mum sakkitori 1765. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Alaa toon? Jam, alhamdulillah. Docteur ene jenti on ɗon. Assalamu aleykum, docteur. Aleykum salam wa rahmatullah. Are lanndal an ngal ko fii ɗe sunnaaji juuleteeɗe ɗen après waqutuuji ɗi farilla ɗi. Ko ɗi, mi nani woɓɓe no inna ko ɗe 10, woɓɓe inni ko ɗe 12. Hara mi faala yo on ɓannginanam ɗon ko honno, e honno ɗe juulirte e nder waqutuuji ɗi heɓugol ɗumaaje innaaɗe ɗen. Sa juulii ɗe 10 maa 12 on, haray ɗa mari suudu ka aljanna. Ko 10, 12 woni honɗum e Pulaar? Na? On inni 10 maa ɗum 12. 12 on ko woni jelu? Ko 12. Awa, ko ɗo on fillitike 12 on. Dara tawi Pulaar mooɗon ngal, hino ɓuri Pulaar an ngal. Awa, ɗen sunnaaje wiyaade ɗon woni as-sunanu rawatib, karamokooɓe ɓen hiɓe lurri ko ɗe jelu tigi. Ko 12 gaa ko 10. Woɓɓe innay ko 12. Haray noon si inni ko 12, ko darɗe nayi wonata adii fanaa on. Darɗe nayi adii fanaa, darɗe ɗiɗi ɓaawo fanaa, darɗe ɗiɗi ɓaawo futuro, darɗe ɗiɗi ɓaawo geeƴe, woni 10. E darɗe ɗiɗi ruƴƴanteeɗe ɗen adii subaha on, ko ɗen ɗon wonata 12 on. Si en inni ko ɗe 10 tun, haray ko darɗe ɗiɗi wonata adii fanaa on. Haray darɗe ɗiɗi adii fanaa, wonaa darɗe nayi. Haray ko ɗon woni différence on. Karamokooɓe noon hiɓe lurri ɗon, karamokooɓe amen ngoo jikkinayno wonndema ko ɗe 10. Haray na'am, hino selli wonndema juulugol darɗe nayi adii fanaa hino mari ɓural, kono noon rawatib on tigi ɓe innay ko ɗiɗiije ɗen. Tawa noon damal ngal ɗon hino yaaji, on tigi ko ƴetti woo ɗon hino newnanaa. So o ƴetti nayi on, o inni ko ɗum ɗo woni ko o juulata, haray sikke alaa, ko ɗum ɗon ɓuri timmude e baŋŋe ɓural, e ɗum haray o ɓeydi e juulugol ngol. No ɓe wi'irta noon, ko ɓuri ɗuuɗude golle woo, hara ko ko newnaa, ko kañum ɓurata ɗuuɗude baraaji. Haray ko ɗum ɗo woni fii baŋŋe limoore nden ɗon, 12 maa ɗum 10. Haray kadi ko e ɗin nokkeeli ɗon woni ko ɗe waɗetee. Hino ari noon kadi wonndema hino moƴƴi nde on tigi juulata darɗe nayi ɓaawo adii alansara. Kono noon ɗum ɗon jeyaaka e rawatibji ɗin. On Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri noon, "Rahimallahu imra'an salla qabla al-asri arba'a." Yo Allahu yurme on juuluɗo adii alansara on darɗe nayi. Kono woniri noon kadi, adii futuro on juuleede, hino shar'inaa ko sunna, nde on tigi juula ko darɗe ɗiɗi, adii futuro on juuleede. Haray ɗum ɗon kadi hino shar'inaa. Ko woni kon sunanu rawatib on, ko ɗee ɗe limtuɗen ɗaa naane, woni nayi, maa ɗum ɗiɗi adii fanaa, ɗiɗi ɓaawo fanaa, ɗiɗi ɓaawo futuro, ɗiɗi ɓaawo geeƴe, e ɗiɗi adii subaha on. Wallahu ta'ala a'lam. Awa, albarka. Awa, barakallah. Naam, aray min udditande hikki ɓen ɗon, inchallah. Ɓe maaketeeɓe Binta Ba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray na mari ɗon lanndal. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ok, awa, lanndal ngal haray ko ko yowondiri e ka juulugol e ka subaka. E wano menen ɗo ni haray ka yon ga subaka on ko 4h45 woni ko juulete. Haray est-ce que wano si on tigi waɗi wano réveil on wano mi inni si tawi hara on tigi immike ɗon, o waɗi réveil o wano 5h ni, o immike, o juuli darɗe ɗiɗi juulete ɗen adi subaka on, si tawi hara o gaynay ɗon tun kadi, o waawi juulde ɗon direct subaka on, hara o habbitaaki ɗon seeɗa. Ɗum ɗon himo waawi jokkindirde. On tigi si tawi o juuli darɗe ruƴƴeteeɗe ɗen, himo waawi jokkintinde ɗon subaka on. Ko haɗetee ko yo on tigi salmin farilla on, jokkintina ɗon naafilo kisan. Ko ɗum ɗo woni ko haɗaa kon. Amma nde on tigi gaynata naafilo on, hikkina ɗon farilla on, hara habbitaaki, baasi alaa e muɗum hino dagi. Assalamu aleykum. Allo. Ɗo faami ni, mi udditande ɓe hikkiiɓe, inchallah. E, naam, ɓe naatirɓe email maakateeɓe Hawa Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Hajjay. Ah, docteur ene jenti on ɗon. Ok, assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, haray min ko wondema wano menen ka, eɗen ko wano e 23h ni ɓe juulata fayde. Haray no menen mari ɗo payko yahowo école, tawi wano so juuli ɗo wano e 21h30. Tawi o waawi habbitaade ɗo wano 10 minutes haa 15 minutes, ɓe juula jeeje ɗe, ɓe yaha o waalo. Ɗum haa e 23h, ɓe yo Mi nanaali ko, si tawi hajja ɓen ka contrôle ɗon nani, ɓe waawi mi ɓanndinan ɗum. Mi nanaali ko. Min tigi mi faamaali ɗo, ɓay hari wayno noddi lan ɗo. Naam, Hajji Hawa, si ɗon waawi fillitaade kadi ndaara. D'accord. Ah, wiimi ko minen mari ɗo paykun, ayo dawa yawgol école, wano 7h ni o immoto. Waguto minen ga wano geeƴe ɗen ko e 23h faydi ɓe juulata. Jooni noon, si tawii himo waawi juulude futuro on e 21h, wano 30 ni, o habbitoo ɗon wano 10 minutes, o juula geeƴe ɗen, fii taw yaw o waalagol wano e 23h30, ɓay o taway immaade. O habboto haa geeƴe ɗen heewa si o juula. On tigi, ah, d'accord, donc o juula futuro on, o juula, o habbo seeɗa, o juula geeƴe. O juuli geeƴe ɗe, wooti waktu majje naati. Ah, donc maame, ok, d'accord. Hari min faamaali, ɓay woɓɓe ari no innude, min nanayno woɓɓe no maaka wondema si tawii Magrib on ɗuma on honno futuro on si juulaama, ɗum si ka habbiti ɗon, ka feƴƴi ɗon wano 10 à 15 minutes wo ɗon, no waawi juulude, e ina jooni men lanndo, ka men naata, men annda. Si tawii dey haray waktuuji ɗin onon ton, climat on ko no wayi hara weeyo ngon, si tawii futuro on juulaama ton, wona ko ton hara boɗeeri ndin fof muti, inne ton onon haray ko non heure o woniri, haray hakkunde futuro on e geeƴe ɗen ko 15 minutes ma 20 minutes, haray ɗum ɗon on hino ƴetta ñaawoore goo. Amma noon si tawii koko anndaa kon, hara futuro on e geeƴe ɗen hino pooɗondiri, no gasa yahay haa tawi en 1 heure de temps, haray si on tigi juuli futuro on, o newnantaake juulugol geeƴe ɗen adii ɗe naatude. Waktu ko bee o heewa, o naata si tawii juulde nden juulee. Si on tigi juuli adintini, haray o juulaali taho. On ko warunoo ɗon fof o yoɓitay. Awa, albarka. Hajja, miɗo waawi lanndaade ɗon lanndal goo ka men abooɓe? O, yimɓe ɓen no ɗuuɗi ka layne, haray ɗo noon ko 10 minutes fayda heddorɗen ɗo, si woni 40, haray ɓe acciten docteur en. Awa, jooni mi naɓanoyay ɓe ka. Naam. Yimɓe, inchallah. Haray on jaaraama. Ah, ok, on jaaraama. Haray mo kala mo lanndal mum jaabaaka ɗo, haray no anndirɗen noon, haray docteur en hiɓe mari groupe fatwa ko tawa ɗon ko lannde tun e jaabe, e woni ɗon, haray fala ɗon waawi naɓude ɗon. E mo humpitaaki noon fii mum kadi woy mo waawi men contactude. Inchallahu, si ɗumannike ɗo jooni, men adda numéro ji ko yimɓe ɓen contactata ɗo, haray men humpita ɓe ko honno ɓe waata naatirde on ɗon groupe, haray ɗon kadi ko lannde tun e jaabe. Inchallah, haray mi udditanii ɗo, e ɓe numéro mum sakkitori ko 2720. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Docteur en, assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ok, min kadi lanndal an ngal haray ko ko yowondiri e lekkolji ka men woni ga lekkolji paykoy koy. E wonde hiɓe inna, haray yo paykoy koy ɓorno yaani conci maɓɓe waalorɗi ɗin, ko ɗum woni piijamanji ɗin, ɓe yaara ɗum ɗon ka lekkol. Maa ɗum hiɓe mari ɗo ko ɓe moƴƴini, poore ni ɓe moƴƴini forme wa kinal ni, ɓe inna kadi wonde ko célébrugol ɗum ɗon, ɓe inna koye paykoy koy watto, yo waɗu ka kinal, maa ɗum ɓe inna Book World Day, hara nden ñande ko janngugol bukkuji, ɓe inna yon yo paykun kun ɓorno, e kala façon yaani book, mo on tigi faala, o winnduɗo book on no ɓornorta non, ɓe inna yo paykoy koy ɓornor non. Ko anndugol non haray ko honɗum sariya on yewti e fii ɗum ɗon? Mi waawata dey jonnude ɗon ñaawoore kaariire, sabu non min mi anndaa haray ko honno tigi tigi on ɓe ɓornorta e lekkol on ton, ko honɗum woni ko ɓe faandi tigi, haray ɗum hattani waawde taƴude ɗon ñaawoore. Kono non ka baŋŋe huuɓingol ñaawoore, en innay façon ɓornateeri fof ino newnanaa on tigi, si wonaa ko weltata mo. Tawi ko ko ɓannginta tere makko ɗen, haray o newnanaaka. Si tawii kadi ko ko ƴewri haa feƴƴiti, ɗum ɗon kadi o newnantaake. Amma non, ko lutti kon e ɓornateeriiji, e hino wonaa maande ɓornateeriiji ɓe wonaa julɓe, wonaa ko alyahuuda maa annasaara heerori, haray ɗum ɗon on fof ka baŋŋe binndi haɗaaka. Amma non, innugol kon ko lanndiɗon ɗon fii muuɗum tigi, ko nii maa ko nii, haray ɓay tun mi anndaa, mi waawataa muusaade e muuɗum. Wallahu a'lam. Wano ɗum ɗa haray ko ko ɓeynata ɓe yo ɓe ɓorno conci waalorɗi ɗin ɓe yaha. Kamɓe ɓe innay ko ɓe faandi ɗum ɗon wo ko fii paykoy. No woodi haray paykoy safe nawnukoy waali ka laftaane. Ka laftaane jara ɓen ɗon ko toon tun woni, ɓen ɗon ko conci ɗin pijamanji ɗo wattoto ka yaani ka laftaaneeji toon. Ɓen na noon kamɓe kay ko ɓe waɗu ɗum ɗon ka lekkol fii waña ɓuttingol paykoy, ɓernde paykoy koy a woni koy koy ka laftaane. Ko kon ɗon ɓe nata ɓe watto ɗum ɗon. Eyi, koy tawi koye wonkoy ɗon ka laftaane, ɓe naɓay koy ka lekkol, si ɓe ɓeyda, haray ko ɗum ɗon ɓuttinta ɓerɗe maɓɓe, ka haray ɓen ɓorniiɓe ɗon, ɓe yahay ɓe tawoya paykoy koy ka laftaaneeji ton. Ɓe naɓataa ɓe tigi ka lekkolji, kono mi anndaa honno ɗo ɓe gerirta ɓe informa paykoy koy, ɓe anndina koy ɗo paykoy ko wonkoy ka laftaane fii muuɗum. Haray ɗon mi waawataa muusaade ñaawoore nden ɗon. Haray kamɓe anndi ton ko honno ɓe woni organisirde. Ko mi waawata wiide o ko wondema conci haɗaaɗi ɗin ka Lislaam ko ɗi wirtayɗi on tigi. Amma non si ɗi suumi ko haani suumude kon, haray ɗi haɗaaka, ɗi harminaaka. Jooni si tawii deesenno e majji wano hara ɓe moƴƴini kulloy, jooni ɓe yeeya wano koy kulloy, par exemple, hara paykoy koy noon no yiɗi ɗum ɗon haa. Jooni noon ko façon noon hara ɗin conci ɗon kadi haray no deesinaa e koy façon koy kulloy ɗon kadi. Ɗin conci ɗi ɓe innata goɗɗum yo ɓe ɓorno. Mi anndaa haray fii affaire dessin on ɗon kadi. Dessin, si tawii woni e conci, foti ko ko ɓen lekkolɓe ɓornotoo, maa ko goɗɗo goo ɓornotoo, haray haananaa julɗo nde o ɓornotoo ɗum tigi. Woni conci maɓɓe dessin, hara kon ko deesinaa ɗon ko ko mari ruuhu. Kulloy maa ɗum yimɓe. Wano noon si tawii ko ko fota, haray ɗum ɗon on fof haananaa on tigi nde o ɓornotoo ɗum. Amma noon, si tawii ko goɗɗum goo ko wonaa ko mari ruuhu, haray damal muuɗum hino yaaji. On njaaraama, yo Allah waɗ njoddi aljanna. Assalamu aleykum. Aleykum assalam wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Miɗo mari ɗon lanndal min kadi ko sonnaajo woni ko wulliti, siɗɗo men no jombi mo, kono ɓe wondaa leydi wootiri. Jooni noon, Allah okkorii ɓe paykun. Kono gorko on no itti hiila e sonnaajo on, sonnaajo on wullitike, sabuna hino mankiri mo piiji buy ko tawata gorko on hino duwaa mo. Gorko on hay lanndagol si tawii ɓeynguure nden no e jam, o alaa waɗde, na noon feere wadda dépense. Woni ɗon haa ka sakkitorun sonnaajo on inni ɓay tigi tigi on alhaali on o wullitike haa ka siɓɓe ɓen alaa sansude, haray himo yiɗi tortagol hoore makko. Jooni noon gorko on alaa accude ɓe faltondira. Ɗum wano honno si tawii o noddaama, o jonna rendez-vous e yiiday on tuma, kono o alaa jaɓude. No anndirɗon noon yogaaɓe e worɓe ɓen hino waɗa. Ɗum ko honno fii wonu debbo on hino kalii ɗon, sonnaajo on hino kalii ɗon, wondema gorko on o jonnitaali Donc kanko emo jokki activité ji makko, o jombiri nokkugol, kono oɗa yo wonu o jonniti tuma kala état fi o yiide e makko, o salo. Donc sonnaajo on hino bloqué ɗon, est-ce que ɗum ɗon sariya islam on ko honɗum yamiri fii ɗum ɗon? Parce que ɗum ɗon worɓe ɓen buyno jikkini ɗum ɗon. Kalirgol noon sonnaajo on, fiwata sonnaajo on wonu, awa ɓe seedi goɗɗo goo kadi torike mo, gorko on salo, ɓay tun innaaka, o jonniti, hara sonnaajo on hino kali ɗon. Haray ko honɗum marɗon ko waajo ɗon en e fii ɗum ɗon? Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. E tigi ngel ndel ɗon, en anndintini toon o wondema suddiiɗo, si tawi o lettike, ma o lorrori dewgal makko, yo faamondir e mawɓe makko ɓen. Haray mawɓe ɓen noon kadi ɓe wallita mo, haa ka lorra heɓotama ɗon, heɓota on tigi ɗon, townitana on tigi. Haray ko mawɓe ɓen woni ko fewtinte konngol ngol, yo ɓe wallito mo haa ɗum ɗon iwa. Amma noon ko worɓe goo jikkini e kaɗugol ɗon, takkoo ɗon, suddii ɗon, ɓe accitataa mo e hino le, ɓe alaa mo e jonnitude haqqeeji makko ɗin, maa ɗum ɓe alaa e wondirde e makko no haaniri noon. Haray ɗum ɗon ko tooñe noon, ko ɗum ɗon innetee hablu e ko nannditata e muɗum ka baŋŋe sharia. Haray ɗum ɗon ko tooñe, ɓe newnantaake waɗugol ɗum. Suddiiɗo on, si o haaɗi, o faalaama tottaade hoore makko maa hettude hoore makko, himo newnanee. Ɗum ɗon innataake ko ɓee tun gorko on newna. Haray noon buy sikkay ko ɓee tun gorko on jonnita, maa o jaɓa si tawii awa ɓe waynondira. Wonaa noon woniri. Kanko o inni o jonniti, awa, o inni kanko o jonnitata, ko o mari ɗon droit ko ƴantugol teŋe makko ɗen tun. Si o ƴanti, o jonnitaama, ɓe waynondiri. Si o jonnitaama kadi teŋe ɗen, o inni kanko o jaɓata, o accitata, ko haaju makko noon. Ɗum ɗon o tewtataake, o jokkitataake e sugu kon ko woni e waɗde ɗon. Haray o suɓintaake. Si tawii suddiiɗo on, mawɓe makko ɓen jonniti gorko on, maa ɗum mawɓe makko teŋe ɗen, haray suddiiɗo on ɓe hetti kamɓe jiwo maɓɓe on. Woni mawɓe ɓen, mawɓe jiwo on ɓen ɓe hetti jiwo maɓɓe on. On tigi ko yo wallito jiwo muɗum on, o iwa e sugu kin yangi ɗon. Kono noon yo taw ɗum ɗon on fof hara ɓe yewtidi, ɓe ndaari alhaaliji ɗin no woniri, hara wonaa yo ɓe tooñu gorko on. Sabu noon woɓɓe kañum kadi wullitoto, hara si ndaaraama tigi yahaama to ñaawoore, no gasa gorko on wonaa no ɓe woni e wi'irde noon o selnori. Kono noon si tawii hewtii e goɗɗijo, on tigi ko wi'etee ko yo o jaɓu teŋe ɗen, o jonnita oɗa hoore makko. Tawi woni o jaɓata, ɗum ɗon o jeejataake, o muutataake. Ɓeeɗa yo ɓe wattu ɗum ɗon e jeyal makko, haray ɓe hetti jiwo maɓɓe on. Haray noon, ngal damal ɗon, ndi hino alja ɗon, tooña suddiiɓe ina accitataa mo, e hino noon hara ɓe alaa mo e jonnitude haqqeeji maɓɓe. Ɓe sikka haray wondema sharia liɓetata, newnanta oɗa kañum ɓurtagol, maa ɗum sottitagol. Haray ɗum koye fajjere, koye fajjere maɓɓe, anngal anndugol ɓe ñaawoore sharia noon. Sabu noon sharia tooñaali gorko, tooñaali suddiiɗo. Gorko on, si tawii o haaɓii suddiiɗo on, o faalaaka wontidde e makko han kadi, e hino damal feerugol hino udditanii mo. Suddiiɗo on kadi ko wano noon. Kon ko ari e kambabuyeeji, nde suddiiɗo gorkotoo hoore muɗum, ko si tawii wonaa jonnitigol teŋe ɗen. Kono si tawii o jonnitee teŋe ɗen, himo mari droit. Hay si tawii wondema hara ko ɓernde makko nden woni ƴettitaali oo ɗoo fes, kanko o faalaaka woridude e makko, en innate awa haɗi ɓen hino haɗi mo tottagol hoore makko. Naam, tottagol hara ko fii yo accite hara o jonnitaali goɗɗum, ko ɗum ɗoo woni ko haɗaa kon. Amma noon nde on tigi sottitotoo, sabu lorra ka o woni heɓude, ka o ƴettaa ɗon, haray himo newnana. Gorko on suɓintaake ɗon ko ɓe o jaɓa, maa ko ɓe o newna. Wano woniri noon suddiiɗo on o suɓintaake, si gorko makko on inni seerii mo, innataake awa haray suddiiɗo on o jaɓi maa o newni, wano noon kadi e o alhaali ɗoo. Haray worɓe ɓen yo ɓe ɓurtu ƴettande yila e ɓen ɓe Allaahu waɗi ley maɓɓe, hara ɓe lettaali ɓe. O tooñi noon goɗɗo, o yi'ay ka aduna makko ɗoo, adi o hewtoyde ka laakara. Ko habboyii mo kon ɗon ka laakara, ko kañum ɓuri hulɓinaade. Haray mo kala e watta yila fota. Wata o ndaaru tun kanko hannde himo wondi e cellal, himo huntirde tuyooji makko nokku goo, o inna awa haray o leppay oɗa, o yeeɓay haqqe makko. So waɗii ɗum haray o anndaa ko ɓuri. Mi tori yo Allaahu wawnu en nunɗude hakkundeeji meɗen, wawna en reenude haqqeeji ɓen ɓe wonduɗen. Wallahu ta'ala a'lam. Albarka Ustaz, en e mari lanndal ɗimmal, Ko honɗum wasiyiɗon en fano mokobaaɓe ɓe tawata hara ko duuɓi ɗin hewti ton, kono ganndal l'islam alaa, ko tawata hino yoni yo ɓe jooɗo ñaawoore hakkunde sonnaajo e gorko, ɓe yaha ɓe taƴa ñaawoore hara ko ko jannguɓe haani ñaawude. Kamɓe ɓe yaha ɓe jooɗo ɓe taƴa. Mi anndaa si faamike. Si tawii ɓe woniri noon, haray ko ɓen ɗon ñaawete kamɓe on tigi, inne ko honɗum e ñaawoore ɓe ƴettoyto, ko honɗum e ñaawoore ɓe taƴoyto, ko nii haaniri maa ko nii, inne haray awa ko ɗum ɗo haani, ko ko ɓe wi'i ɗo haaniraani. Haray ɗum ɗon ko si tawii en anndi ɓen ɗon e ñaawoore maɓɓe ko ɓe waɗi ɗon, innen awa haray ko nii maa ɗum ko nii. Kono noon ka baŋŋe hunnugol ñaawoore maa ɗum wasiyee, en innay haananaa hay e gooto nde o naatata e sugude e dewle, o adda ɗon ñaawoore si wonaa hara himo anndi ko honɗum binndi ɗin wi'i en yo ɗon. Kono woniri noon e piiji hedditiiɗi ɗin fow, wata hay e gooto jaɓu ɗokkitaade e huunde, inna ɗon ko ɗum ɗo woni ko wonata kon, si wonaa hara himo anndi ko noon binndi ɗin newiri. Si wonaa ɗum, yo ardin annduɓe ɓen, ɓen tigi yewta e muɗum, ɓe ɓanngina ko honɗum woni ñaawoore sharia e mum. Allahu ta'ala a'lam. Albarka, haray mi jonniti micro on, Dieng. Naam. Haray jooni en udditanay gooto, haray hatten ɗo docteur nani, si Allah jaɓi ɓay, haray yimɓe ɓen lannataa no ɗuuɗi. Haray woni leer 2. Allo, docteur, ɗo nande? Naam, miɗo nande. Min ne min udditan gooto, haray hatten ɗo hannde, inchallah. Awa, Allah alama, bisimilla ma. Naam. Haray ɗo mi udditan ɓe ɗo, haray musidɓe julɓe tedduɓe, mi lammari anndintingol on, haray no mi inniri on noon naane, haray laawol kisal fii duyɓe hisuɓe ɓen haray udditaama, haray kala faalaaɗo on information ɗon kadi, e kadi kala faalaaɗo naatude ka fatwa docteur Tahiro kadi ko ɓe watta ɗo lannde e jaabe ɗen, haray ɗon waawi contactude men e ɗii ɗoo numéro ji, haray mi jonna ɗo numéro ji ɗin ɗo, mi udditan sakkitorooɓe ɓen ɗo, inchallah. Haray mi anndintina kadi yontere hannde, haray ko docteur Mouhamadou Wuuri wonani en ka ligne, inchallah. Kono no anndirɗen noon, haray ɓen ɗon ɓe naati o vers 22h45, l'heure Paris on, ɓay ko tuma haray ɓe gayni darsu on wo si ɓe naata, inchallah, haray. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 9772. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, docteur no jenti on ɗon. Assalamu aleykum, docteur. Aleykum salam wa rahmatullah. Min ko mi faala on lanndaade kon ko wano araɗa wondi ɗo e moodi ma wano ka leyɗe ga. Jooni noon hiɓe jombi wano rewɓe ka men, ɓe acci toon. Hara noon annda wondi e maɓɓe ga, hara ɓen toon no sikka kala ko heɓi ga ko an woni e ñaamude, hara kamɓe ɓe alaa heɓude, hara le naa no woniri. Jooni noon, est-ce que haray hakke an ɗa duwa toraade ɓe hakke hay si ɗa anndi fii naa no woniri ko ɓe woni e wolde kon? Kadi ɓay haray ɗa wondi ga e moodi ma, haray kamɓe ɓe alaa yiɗde gorko on sondo o sondo. Est-ce que haray ɗa duwa ɓe noddude toroo ɓe hakke fii ɗum ɗon? On tigi torotooɓe accangol mo hakke, en innata de o yaatinoto ɓe ko o waɗa e ko o tooña. Kono noon si tawii himo huli toon haqqeeji goo, himo gasa himo waɗde goɗɗum, maa ɗum himo tooñude ɓe hara o annda, haray dey si o yaatinike ɓe, baasi alaa e muɗum. Wonaa bonnuɗo o, maa ɗum wonaa bonnuɗo tun yaatinoto. Nde wonde on tigi himo yaatino, hay si tawii laaɓanaama wondema himo bonni. Kono noon, innugol haray himo duwa maa hino waɗɗii e dow makko nde o yaatinotoo ɓe, mi waawataa wi'ude ɗum. Ko woni ɗum noon e ngon senngo ɗon kadi, kanko wonduɗo e moodi makko on e ɗen leyɗe, e hino ɓe yahinotoo, haray ɓe hino nanniɗi seeɗa, nde o wonata kanko ton tun, hara ɓee too kamɓe hiɓe to, moodi makko alaa e fonnude hakkunde maɓɓe ka wondigal. Ɗum ɗon on dey, haray wonaa noon sariya yamiri de, wonaa noon feewiri. Haray yo on tigi ndaaru ko honno o wallitorta moodi makko haa o fonna hakkunde maɓɓe ɓe fow ka baŋŋe wondigal. On tigi si inni ɓeydiiji weeɓanta ɓe to si arugol, maa ɗum kanko haray hootugol mo ko nii, maa ɗum ko nii, mi innee ɗum ɗon on fow ko piiji goo secondaire ji, wonaa kanji woni lasliiji ɗin. Sariya hino waɗɗini e dow gorko on fonnugol hakkunde maɓɓe, o nonda hakkunde maɓɓe, haray ko ɗum ɗon o teddinta. Amma kaydiiji maa goɗɗum goo, o ƴettu ɓe fof o natta ɓe, o wonda e maɓɓe ka fulawaa to, si tawii ko toon o hoɗi. Amma nde wondata e goɗɗo to, ɓe hara hiɓe letto to haqqeeji maɓɓe, haqqeeji maɓɓe ina yeebo, o newnantaake ɗon. O mo o wondito kadi, sino wallitaade mo no o wonira non, hara wondude e tooñe, hara ɓe fof hiɓe kasi e bakkatu on. Hara ɗum ɗon on dey, wonaa ko waɗetee no, wonaa ko ɓadetee. On tigi o wallito moodi makko soono wo, no o nunɗira, o fonna hakkunde maɓɓe. Yo waaway kanko hootude, goɗɗo e ɓeeɗa ara, ɓe lontondira, hara ɓe waɗu non. Kono nde on tigi wonata ɗa kañum tun, ɓe to haray ɓe to, haqqeeji maɓɓe hino yeebo, ɗum ɗon on, ɓe fof haray hiɓe mari ton geɗal. Tentiniiki ko kanko woni e fuutude mo makko haa ɓen tooñe ɗon duumi. Ɓe wallindir moƴƴa haa nunɗal ngal tabita hakkundeeji maɓɓe. Wallahu ta'ala a'lam. Ok, on jaaraama ɗon. Naam, docteur, salamu aleykum. Aleykum assalam wa rahmatullah. Haray, alhamdulillahi rabbil alamin. Haray ko musidɗo mon on, Abdallah Diallo, haray Bruxelles. Haray vraiment, docteur, min weltanike on. Ko min tori Allah, ko yo Allah weltano on. Amin. Yo Allah weltano en fof. Amin. Yo Allah pooɗu balɗe ɗen, inchallah, moƴƴina battane ɗen, ɓeyda gandal ngal e faamu on kadi, waɗana on joddi ɗe jalande ko jaabaɗo ko fop, ka mandakkewal moɗon moƴƴal, ñande tawata jawdi ɓiɗɗo nafata, sina on ardo ka Allah e ɓernde hisunde e shirku wondude e denndaangal julɓe ɓen fof. Amin, hawtan en fof baraji. Haray on weltanaama, inchallah, haray meɗen tori on toujours, haray wallitagol fii no radio on ɓurta ɓantoraade, inchallah, no waawɗon hettoraade o. Jooni min nodditoyay on, waɗen programme ji ɗin, inchallah, ko honno waawata marsirde si tawi ko lande ɗen tun, e si bayana waɗoyte, e si tawi ko jumaare aranere nden ma ɗiɗaɓere nden. Hannde ɓay juuti seeɗa, inchallah, min accitan wona fewndo ɗo. Haray e innde radio Laawol Kisal, inchallah, innde kadi ko heɗii kon fof, min salminii on, min weltanike on, min jarnii on, min weltanike on, yo torki Allah, yo Allah on weltano on. Waɗa ɗum ɗo ka mandakkewal moɗon moƴƴal, ñande tawata jawdi e ɓiɗɗo nafata, ya rabbal alamin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, docteur. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, naam, haray awa jooni en hattiɗo, inchallah. Haray Abdallah, onon kadi on jaaraama, albarka buy, yo Allah lanɗo yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Amin. Haray docteur en yalti ka ligne, haray en weltanike ɓe fota, haray kala faalaaɗo tawtoyde ka fata maɓɓe ka groupe, haray ɓe waawi men contactude e ɗi numéro ji ɗi min jonninanen, min jonnirno ɗi hawjere ɗo, min waawi yiltitaade e majji kadi seeɗa. E kala kadi faalaaɗo naatude ka Laawol Kisal fii du'iiɓe hisuɓe ɓen kadi, haray toujours mi fillito numéro on. Haray numéro on ko 00 33 758 544 347. Haray ɓee ɗoo ko Oustaz Abdoulaye Diallo, ko France woni ko ɓe woni. Amma Mody Souleymane en ɓee ɗoo ko 00 44 79 60 62 75 71. Haray ɓee ɗoo ko Angleterre ɓe woni kamɓe kadi. Haray kala noddude ɓee ɗoo, ɓe waaway mo ɓeydutude ka groupe, ma so tawi ɓe faala renseignement, ma ɗum sagata ɓen ka Laawol Kisal. Haray numéro goɗɗo e maɓɓe on ko 00 32 49 711 80 11. Haray numéro on ɗon ko numéro Mamadou Ali on non. Haray kadi kala noddude ɗiɗo numéro ji ma ɗon ɗo e numéro wowu ɗon 00 44 79 83 28 17 16. Haray ɗiɗo fof, inchallahu, haray mo nodduɗon wo on waaway humpitaade e ko honno waawoton naatirde on ɗon groupe. Haray on ɗon groupe ko fii du'iiɓe, inchallah. Haray no anndirɗen noon kadi, haray ɗen mari Facebook on kadi, haray yimɓe ɓen toraama kadi e ndaaroygol, visitoygol Facebook on e YouTube on fof muɗum. Haray kadi e sonnaaɓe ɓen kadi toujours haray no invita ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe. Haray en torike Allah, yo Allah hisin en fof meɗen. Yo Allah lanɗo on okkor en Jannatul Firdawsil Aala, o mooɓindira en fof meɗen ton ɗe. Haray on weltanaama fota e ka Laawol Kisal ɗo ɗe. Haray min fof min weltanike on fota, ko wona seeɗa en torike Allah, yo Allah weltano en fof meɗen. E fottindira en fof ka Jannatul Firdawsil Aala. Haray men salmini gooto bee e ɓeynguure mum e nokku kala ko wonɗon e yettoore mooɗon. Haray yo Allahu lanɗo on okku en waalugol e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray wejjitaali yontere hannde kadi, haray ko docteur Mamadou Wuuri, haray ko jaabe, lande e jaabe kadi. Haray jaabe buy, lande buy no ɗo ɗe jaabaaka hannde, kono no anndirɗen noon, ɓara yimɓe ɓen no ɗuuɗi, hay ko neeɓuɗen ɗo wo, lande ɗen waawata lannude. Kono alhamdulillahi, ala ni'matil islam, ko Allah neemini en neema moolanaaɗo ko tawata kon jooni, hara yontere be yontere, a waaway naatude lanndoɗaa fii faama diina maa kan, haray yontere hannde, inchallah, si jon yontere hannde jaɓi, haray lande ɗe luttunooɗe ɗen fof, ma e lande heddiiɗe goo kadi, inchallah, haray en continue e ɗon, bi iznillah. Haray men inni, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah hokku en waalugol e jam.